Ngardi ko binnduɗo. Aan banndiraaɗo, jiɗirɗo goonga mo hawtaaki golle mum, yuurnaaki ellaaji giɗo mum, jaɓɓo deftere men, a teddiniraama. Aan jiɗɗo seeniri ɗemngal, newre e teppere, gumanɗo pergitte faade nannanti, a teddiniraama ndi meeɗaari. Aan muñɗo tampere, yarlitini ngabbaagu giɗo mum, muñi ŋooɓe coccorto, walla mi ŋarɗinde ngal gollal cattungal. Aan mo gelli poññi, ɗowtiiɗo yiɗde mum, haa ñoora puuyndam e waasde tiiɗeede hoore muɗum, a weltiniraama ɗi miijooji. Aan jiɗɗo mo tinaaka, guurɗo e muuso ɓernde, moƴƴinɗo njoorto, mo ɓernde haɗi ɗum fooftere, a ñaagaama ballal e kala baawɗe. Aan coctirɗo giɗgol jawdi, fooftere walla fittaandu mum, ngam fanndinde jiɗaaɗo, yaawaano ko aan waɗanaa nde deftere. Aan jaɓɗo so giɗo añcii alaa no fimde, ko jitkinnooɗo wonaa goonga, wiyde yo neɗɗo yiɗ ɗum ko haala puuyka, hirjinanam gilliyankooɓe e rewindaade nde deftere. Aan baawoowo miijaade giɗo goɗɗondiraaɗo walla ɓadiiɗo ngam ngantu haɗi jiindiral, ƴeewtoro jolooje e ngonka hono ma. Aan telɗo e yolnde, bayniiɗo giɗo walla jilloytooɗo mo miijo mum aywinta joo e joo kala, mbaade giɗgol haa wonti no buubaa e nder dummbirdu mo alaa njurum, muñcoro miijo tonngaango e nde deftere. Aan maamiraaɗo, laaɓaaɗo e yiɗde, teeli e nokku ngoownaagu yeeweende, momtir gonɗi ma teskuyaaji nde deftere. Aan jiɗɗo ɓamtaare e potal, e biyeteeɗo darnde mum alaa ko nafata e nguurndam, ñeernir fimde maaɗa tuugnaade e battane nde deftere. Aan tuumaaɗo e giɗo, takka borjoŋaagal, yewtira laabi tufɗe, kolaaɗe, jehe e jakkaaji, tinno fulkit ko joofaa e nder nde deftere. Aan taƴƴo keeri leyɗe, yii leeɓte, humpiti ngonkaaji ceerɗi e wayloriiɓe ɗanngal ngam jawkal aduna, min ngacci e juuɗe maaɗa ŋakkitde nde deftere. Aan jaɓɗo moneede e huutoreede ngam wuurnude gilli ɗi, ɗi mbeeɓaaka wune, seedono mi tampere e tiiɗo maandinde giɗgol. Aan janfaaɗo, gunndo mum saakta e dente añɓe mum, jaggir giɗo o jikku e juumre mum, wallam wagginde ñawruɓe giɗgol. Aan pellitɗo wartoraade danndude pittaali lummbotooɗe e maayo gilli, artinnan ɓernde e coobaniiɗo giɗgol. Aan giɗo yeeso e caggal, mo heɗotaako yiɗɓe bonnude e añantumeeɓe, mi halfiniima nde deftere tufnde giɗgol. Aan teddinɗo hoore mum, falkisi kiram e jeewte jeddi walla koongu, safram donkirɗo ɓernde marde giɗgol. Aan denɗo hurum, fasni aadi fimde mo giɗgol nguumu ngaanawol, ɗiɗaɓol, teskuno mi wowlaandu tan, nafata tan ko e giɗgol. Aan teskiiɗo hoore mum e ngo eeraango gilliyankeewo, nuunɗuɓe, muusɓe nguurndam, wallam fulkitde cuuɗiindi nde deftere. Ibrahima Oumar Kane, lollirɗo Katante Leñol. So tawii en naatanii naatirka deftere giɗgol goonga, sikki alaa, mo yiɗi haalde giɗgol diwata maandinde caɗeele e ngoƴaaji. Ko ɗum waɗi mbaɗɗen Babayel Diallo, Debe Lembe, kolloowo en yoga e caɗeele ɗe jiɗɗo hoɗde e saare gilli sippirta e nder nguurndam muɗum. Nde tawnoo ko giɗgol woni jaalal tammbingal nguurndam, ko ɗum addani en innirde deftere nde giɗgol goonga, haa mbaawen sodde heen caɗeele keewɗe ɗe neɗɗo heewi hawrude e nguurndam, teeŋti noon e hoɗɓe to leyɗe pamare doole, ɗe ɓesngu mumen keewngu ngu sarori hannde ɗanngal e jookli aduna kala. Sikki alaa, nde tiitoonde ma ɓulnu e ɓerɗe mooɗon ndeka ina woodi giɗgol ngol goongɗaani. Kono, ko ngam anndinde yoga e sikkooɓe giɗgol, cehilaagal e musiɗɗaagal ko gootum. Ɗee geɗe ina ɗeɓi nanndude, kono ngonaa gootum. Cehilaagal ina bona, walla musiɗɗaagal waasa reeneede, kono giɗgol kañum ko goonga mo firtoraa ko e aduna. Mi juunnaaki, mi juunnaaki heen e nder deftere, ngati binndanɗe mum keeriiɗe ina to deftere meɗen wiyeteende Ngondiigu. Hay so woni ngoƴaaji aduna nganndottaako, haɗataa kam ma en eto jubbude heen seeɗa kawrateeɗo ngam giɗgol e cate muɗum. Ngoƴa naati e galle Baabel en ko gila nde jinnaaɗo mum wuurta e nawliigu, tawi addunoo ɗum ko yiɗde e yiɗaneede ɓesngu. Caɗeele Baabel gadane ngummorii ko e takkaneede ƴamal, etee saabii jiindiral makko e oon debbo ko giɗgol mawniiko e muɗum. Saabinoo rafiiji keɓanooɗi ɗi ko giɗgol. Dewle baɗaaɗe ɗe tagi ɗumen ko giɗgol, hay jaltingol Maybaal ngol saabii ɗum ko yiɗde haa aña renndeede. Yimɓe ɗiɗo maayɓe e tato wartiiɓe ɓe kala addi ɗum ko giɗgol. Nde tawnoo hannde ko hannde ganndal e danndu faade e ɓamtaare, etee ko ngalu tammbii ɗeen geɗe. Nguun ngalu noon ko ngam yiilaade ɗum addani sagataaɓe worɓe e rewɓe naatde e tumarankaagal, haa woodi yejjitɓe hanki e cagle mumen, ndonki marde ɓesnguuji mumen haa mbonori no haaniri. Hannde, e jiiɗam, en potaani tan yondinaade e muñde baasal, ñiŋde e jonnde joomen gite renndo, rewde e diiniyankooɓe alɗinortooɓe miskineeɓe, walla baɗde laamɓe e alɗuɓe dudooɓe. Fodde men hannde ko anndinde ɓe nganndaano wonde defte keɓirtaake no baade toɓo ni. Ko ɗum miijooji lelnaaɗi, ƴoogaaɗi e teskuyaaji rimɗuɓe ngaandi walla naftortooɓe jiiɗe mumen. Ko ɗiin teskuyaaji addani mi tonngude yoga e geɗe banngotooɗe e renndo men, mbele moni kala ina waasa humpeede joljole baɗooje e ngonkaaji ceertuɗi e nder ɗanle, ngam etoɗen seedde ɗum, ngannden ko fota huutoreede walla joñeede. Haadi ɗemngal Pulaar jeyaama e deenirteeɗe paggorɗe gannde, winndiyankooɓe ngaal ɗemngal ina haani e dow mumen fulde e fentude denndaangal ko aduna o naamni. Ko caggal nde nanirmi noppam, njiirumi gitam, njottoriimi koyɗam, waɗa e dow am yoga e geɗe ɗe cikkannoomi mbaawaa wonde, miin e hooram pellitmi wontude jaadiiɗo kuɗol e ɗerewol, gurwiroowo pedane miijooji jime, jimɗi, magooji e binndanɗe bertaaɗe. Nde deftere noon, ko ɓuri heewde e muɗum wonaa miijooji tawnaaɗi, ko ɗum huunde wonde haa yiya ɗo guli ngalaa, jeddi ngoodaani. Aan janngoowo tedduɗo, maa hettiyanke tedduɗo, aɗa ñaagaa nde teskotoɗaa e nde deftere, nde pergitte, nde teskotoɗaa e deftere nde pergitte kawrateeɗe. Mballaami e maandaade ɗe, mbele so ɗe poti heɓɓiteede, ɗum jeytee e ngoƴaaji meɗen e muultaade nde laawol gongol. Mbiɗo teddinira nde deftere denndaangal gooŋɗinɓe giɗgol e potal yimɓe e dow leydi, seernaaɓe am Aarabeere e Pulaar, sehilaaɓe, adduɓe balle mumen, siwtuɓe ɗi miijooji. Sikki alaa, ma on njii e deftere nde inɗe yimɓe, jettooje e nokkuuji, kanji kala ko ɗi goodɗi, ko hakkunde denndiraaɗo, dewiraaɗo, giƴiraaɗo, miñiraaɗo, maamiraaɗo e giɗo. Saabi mbiɗo toɗɗoo ɗeen inɗe e jettooje ko yiɗde wurtinde yano e mooftude inɗe maɓɓe e nduu fawru, waawndu reende ɗum kaaɗdi nguurndam. Ko yenaneede neɗɗo ɓurata yaawde reende haala ko nde anndina kaalɗo. Addani mi luɓaade ɗee inɗe, takkumi e mumen miijo beccam, ko mbele faandaaram ina yettoo e faamireede no haaniri ni. Nde tawnoo emin ndeerɗi e yaltinde faandaare nde faade e mon, haa ndagmitoɗon e mbuuɓa ɗum kebla ɗum. Mi waɗi to wattan deftere to caggitorɗi gowlaali ɗi njaakoriimi ina ɗeɓa suggude yoga e yimɓe ɓe ƴellitaaki e ɗemngal. Haade ko wutte jogaaɗo nawetee jeere, miin ne e ngol laawol ko ɗum newnanaami. Kono so Geno yottinii, ma on njii jokki gollam e defte garooje. Binndugol deftere nde fuɗɗaa ko ñande 16 Jolal, hitaande 1997 to Paris. Golle ɗe njoofi ko ñande 27 Siilo, hitaande 1998 to Havre, Farayse. Ñande ndeen, ina hawri e yeewtere Ceerno Ibrahima Sarr nde waɗduno e catal MANTS, Kawtal Janngooɓe Pulaar Fulfulde Winndere. Sikki alaa, nde deftere ina teddinira kala musidɗo, sehil, giɗo e denndaangal banndiraaɓe, banndiraaɓam, haa teeŋti e Aañamnaaɓe, kadi laaɓtinen heen ɓesngu wuro men Aañam Yeroyaaɓe. Ina woodi noon ngenndiyankooɓe ɓe mballitoriimi e nde deftere to golle walla ngonka mumen yooɗimi, haa ɗum duñimi e waɗde huunde e ɓamtaare Pulaar. On njaaraama. Ibrahima Oumar Kane, lolirɗo Katante Leñol. Jam Jallo e Guuro Gannge ndesondiri fodde duuɓi 15. Geno newnanaani ɓe ɓesngu, yimɓe mbatti wiyde yo Jam Jallo nawlir mbele na daña ɓesngu, ngati o debbo wonaa jibinoowo. Jam Jallo ko gorko keewɗo hakkille, mo raɓɓiɗaani miijo, kala nde o teeli omo miijo e ɓesngu ko heewi. Banndiraaɓe e sehilaaɓe am heewɓe ina mbiya yo mi nawlir ngam yiilaade ɓesngu, kono miin mi fooɗondirtaa e hoddiro. Etee kamɓe wiyooɓe noon ɓe, ɓe nganndaa holi e amen mo jibinta, walla tawa ko Geno tan woni mo hoddiraani tawo. Guuro Gannge e hoore muuɗum nde nanti haala ka, o noddi gorko o, o wii, "Enen dey en ɓooydii, kono en ɓesnidaani. Etee mbiɗa anndi ko aan tan woni mo waɗaani, kono yimɓe heewɓe nanni e noppi maaɗa yaa nawlir. Miin noon ko Geno waddi en. Kadi ma mi maay, mi yejjitaani teddungal ngal mbaɗanɗaa mi, ngati cuɓiɗaa mi ko e nder fasɓam, njiɗɗaa mi gila a anndaa jikkam. Nde tawnoo miin ko aan njiɗmi, kala ko nafan ma mbiɗa yiɗi. Jooni aɗa waawi ƴeewde debbo goɗɗo, mbele ma Geno newnan en ɓesngu." Jam Jallo heɓɓitii wii, "Miin ko Geno waddi en, kadi ko yiɗde mawnde woni hakkunde men. Ɓesngu mi añaani ɗum, kono mbiɗa anndi wonaa fawndirde rewɓe woni dañde ɓesngu. Ko Geno jogii ñaawoore muuɗum, so tawii eɗen taganaa ɓesngu, leelde e yaawde kala haɗataa ɗum arde. Miin mbiɗa welaa golle Geno." Ɓaawo nde Jam Jallo e joom suudu muuɗum ceerti e yeewtere mum, ko lewru e balɗe jeenayi pawi heen tan, debbo o mooɓi reedu. Yimɓe heewɓe nde njii reedu ndu ina ummii, ɓe mbii, "Haa, ko tekke o saawi, mbele ina wiyee ko cowiiɗo." Gorko o hoto nawlirde. Geno waɗi ko nden ɓe njeɗaa ɓinngel dewel ina wiyee Kummba Leelɗo. Caggal nde Kummba dañaa, Guuro Gannge jooɗiima duuɓi 4 nde Baabayel Jallo fuɗɗaa jibineede. Nde tawnoo ko jennguɗo, o horsinaama no feewi, ko e juuɗe tan walla e koyɗe o wonata haa nde waɗaani kala. So woodii tan ko ñeppitii mo, jinnaaɓe ɓe ko heen ɗeɓata heddaade. Kummba Jam ina wondi e giƴum ina wiyee Mali Booy. Ko kamɓe pijjata haa Baabayel watti ladde ina bona ɓiɓɓe maɓɓe tekke. Joyi joo kala, so woodii ko bonni e pijirkon mawniraaɓe ɓe, Kummba wiya ina fiya mo, Mali Booy faloo. Nde Baabayel watti haalde, o watti wiyde ko kanko ƴami Mali Booy. E ngaan saanga, kala nde o salii nelal, o belortee ko wiyeede aan ka giɗel Mali Booy. So wiyaama ƴamataa Mali Booy, o tikka heen tumaaji, o wona e weddaade yimɓe ɓooɗe. Nde tawnoo galle Jam Jallo en ko garateeɗo yimɓe, kala garɗo ɗoon wonata tan ko e toñde ina jala. Hankadi yimɓe fof mbay kono denndiraaɓe makko ni, nanata tan ko giɗel Mali, giɗel Mali. Ko ɗum waɗi jinnaaɓe Mali Booy mbatti wiyde mo ko esum en. Waɗi ñalaande wootere, yummum Jam Jallo ina wiyee Jinda, ko debbo keewɗo kaawisa to bannge ganndal ɓalawal. O sari ceede tan, o noddi ɓiɗɗo o, o wii ɗum, "Jam yelam, aan dey a dañii ɓiɗɗo keewɗo kunuɗe. Sikke alaa, ma o heɓ caɗeele keewɗe e nguurndam, kono ma o heɓoy ɓamtaare caggal mum. Hoodere makko ko ƴellitoonde, innde makko yettoto koyɗe ɗe njottaaki." Caggal nde yummum Jam haali jiiɗi muuɗum e Baabayel, jinnaaɓe ɓeen njogiima heen ngoƴaaji keewɗi. Kanko Baabayel Jallo, kala ɗo tawɗaa Kummba mawniiko e giƴum Mali Booy, tawata ko ina takki e sara mumen. Baabayel, kala nde fawngi walla ŋoñi, so leliki e koyɗe maamum Jinda, o ɗaanoto, walla o wona e weltaare mawnde. Ko ɗum waɗi alaa fof ko maama o fonndi mo. Baabayel meeɗaani fijirde kullaɗaaɗe ɗe sukaaɓe worɓe pijirta. Kala ɗo tawɗaa mo, tawdataa mo ko e pijirkon rewɓe, haa maamiraaɓe makko mbatti yanoraade mo gorel pijingel rewɓe. Ko ɗum waɗi, nde o rewi miijaade haa juuti, hakkille makko arti e ko yimɓe ɓe mbiyata mo giɗel Mali ko. Holko fotata addude nde innde? O wiyi, ndaw ko haawnii. Miin, mbiɗa teskoo, gila njaarannoomi e duuɓi 5, yoga e yimɓe wuro amen noddirtunoomi ko Giɗel Mali. Etee ngaan saanga, Mali ko mboomri ina yaara e duuɓi 9. Kono, nde tawnoo ko joom jimme, so a yii mo, ndokkataa mo ko hedde 15 ndunngu. Waɗi tuma gooto, mbiɗo muumni seeɗa ko adii bottaaje, ejol ari e am, neɗɗo ina wiya, "Paabo-ɗee Giɗel Mali, mbele ɗee caɗeele ɗe cooynii-mi ina mbaasa yettaade mo." Ɗoon mbaɗmi gid, njooɗii-mi, mbiɗa siñña, mbiɗa heɗoo, mbiɗa lemoo, kono hay gooto mi yiyaani, kadi mi nanaani dille mum. Ngummii-mi, paami to suudu maamam Jinnda. Nde njottii-mi, koofnumoomi, o ɓamti giɗo makko, o laari mi ko juuti, o majaani, o ñippi gite, o yiili hoore, o wiyi, "Ee, taanoyam, ko wonaa Alla fof dey ko meere." Miin fof e wonde cukalel, konngol makko ngol no ardi nii, ɗeɓi yejjitinde mi ejol gaddunoongol e am kulol hankadi. Anndude kaan haala, kori ko jam maamam Jinnda sooynii. Mbiimi, "Maama, ko woni?" Kanko ne, tawi o anndi konngol makko ngol koko hulɓini mi. O naatani fuykinde ɗum, yano taaniraagal, o mooskini, o wiyi, "Ñaw, aan kaangaɗo o kay, ndeke aɗa yiɗi wuurde." Emin kaalda min joofnaani tan, haa Kummba mawnam ewni mi to boowal. "Giɗel Mali, yahnam galle booyɓe, noddanaa mi Mali." Ɓerndam dogi e ejol noddaango naane. Mbiimi, "Aan kam Maama Jinnda, holko addani mi wiyeede Giɗel Mali?" O wi, "Ko nde njarannoɗaa e duuɓi 3 pawɗi, nde mbiyannoɗaa mi Mali Booy, nde mbiyannoɗaa Giɗel Mali. Ndeen, kala biiɗo ma a hayti ƴamde Mali, a firloto e leydi ngonaa e woyde, walla koccaa ɓooɗe aɗa weddoo yimɓe. So woodii biiɗo ma Giɗel Mali, taccitaa mooso, mbeltoɗaa kaattuɗi." Nde maamam Jinnda haali ɗum tan, ɓanndam ndu hujjiti jaangol, kersumi, turmi hoore. Kummba mawnam kadi luuki mi noddaango, wiyi, "Wallaay, so mi tawii ma toon hannde, a anndat goɓɓe ngonaa sadak, kono ina ndunca wororde." Maamam wiyi, "Yaa nootoyo, gila o fiyaani ma." Ngummiimi mbiɗo yaaɓani damal suudu tan, e Kummba darni koyɗe ina gergerta. Mbattumi gar, maaɓiimi e keeci maamam, mbiɗa gida. Kummba diirani mi, maamam falni juuɗe mum, wi, "Ka payɗo daɓɓo balɗe, haa juuɗe ma ɗe njottoo mo, haa juuɗe ma ɗe ngootoo mo." Kummba yalti, ina yooɓi daande muuɗum. "Ngel kuɗungel, so nelaama tan doga mooloyo, so mi jaggiima hannde, ma anndu ɗum moƴƴaani." Maamam Jinnda kam ne woni e dugde ina wiya, "Ii jam, min mi anndaa ko wurti on e o. Ka mboomri njattalndi a ñawaani, hol fof ko tiiɗi e yahde galle booyɓe. Ma laaɓ, haa neɗɗo memtira taanam ɗo, taanam o ŋaña ŋañalde." Kummba ina doga boowal, maamam ina doga sara am. Mbiɗa anndi dugooji ɗi kala ko min rondi haa joli e ɓerndam e jolam tinno. Ka ngoƴa kam usti e am, heddi mbiɗa miijoo e konngol maamam ngol. Caggal nde maamam gasni dugde, o yeccitii e am ko juuti, omo laara. Mi tinaani, tawi miijo am ina woɗɗoyi. Kanko e hoore makko, o haawa, cukalel pongel ni, hol fof no waawirta wonde e miijaade haa naata e ngonka ngoɗɗinooka ɗum, ngoɗɗinooka neɗɗo taariiɗe mum. O yiɗi fuykinde mi konngol ngol. O fii mi kellel, o wi, "Allah bonni ma fuuy. Aɗa hucciti e ɓalal joorngal kos, a majataa e lemo alaa hakkille." O wi, "Mbeɗa yiɗi kaalanaa kam, mbeɗa yiɗi kaalanaa mi yimɓe tato, holi heen ɓuranɗo ma? Ɓeen ngoni kaaw ma, banum gorko yumma e keynum baam ma." Njoormi jaleeɗe, mbiimi, "Cikkataa ko mi kaangaaɗo. Aɗa anndi kay, hay gooto mi fonndataa kaawam." Maamam Jinnda wi, "Jooni noon, ngoppaa mo yumma jiidi, yumma e baaba gooto." Mbiimi, "Yo Geno heedam e woppude oon e nguurndam am. Wadde ko kamɓe ɗiɗo labbotoomi, mi woppata tawo o." Maamam suumi jaleeɗe, wi, "Jooni dey, mi heɓii e maaɗa sagam, ndeke a ƴoƴaani. Anndu noon ko gantol ngam wownude hakkille e golle, kono noon tato haalaaɓe ɗo ɓe kala ko neɗɗo gooto." Nde maamam tiftingol gantol, njalmi, mbiimi, "Koni a haali goonga, tinno maamoyam, rokkam ganti goɗɗi, ngati eɗum weli no feewi." Maama Jinnda wiimi, "Yah haa ñande wonde, Jooni mboɗo jogii haaju goɗɗo. So a yaltii noon, reeno Kummba o kaangaaɗo, hoto warde ma e dow meere. Tuggi ñande maamam haalani mi ko addani mi wiyeede Giɗel Mali, haa e nde ñalnde, fodde duuɓi 2 hannde, ma mbiyaa tan ko Geno seeki ɓerndam nde naanni toon Mali. Yiddam e Mali wontani mi tuuba horde. Ko kanko tan miijotoo-mi e kala tuma. Kono hakke duuɓi 4 o hecci mi ɗi, mi suusaa hay waɗde gaaturleeje kollooje gillam. Fodde no kulirmi, ko ɗum jogorɗum tineede, caltii-mi wiyeede Giɗel Mali, mbaɗtu-mi noddireede inndam baabayel, woni nde nginniranoo-mi baabam cawndiiɗo. Nde tawnoo, neenam ko mooroowo, Kummba mawnam ko ŋanaa e pilgol kootone, maamam Jinndaa ko baawɗo asko, kala nde ngarɗaa cikkataa ko yannge dawi, walla ko jiɗaaɗo tijjaa e galle amen he. Mali e Kummba mawnam ko giƴiraaɓe tenngu renngu, gila ko ɓe gargaaɓe. Haa kamɓe, ko kamɓe tan pijjatnoo ɓiɓɓe tekke, haa ɓe njottii duuɓi boto boto. Ko ɗum waɗi nde mbaɗtu-mi wiyde ko min ƴami Mali. Kummba e Mali ko sehilaaɓe kaaɗtudi. Ko ɗum reɓi haa galleeji amen mbaati no gootum ni. Nde tawnoo ko galle amen ɓe keewi hiirde, miin e hooram ko ɗoon tan kiiran-mi. Walla hay so mi yaltii, mi heewaani ɓooyde toon. Ko ɗum waɗi miin e Kummba mawnam e Mali fof, min keɓii heen caɗeele e giƴiraaɓe e sehilaaɓe kala. Giƴiraaɓe mbatti wiyde mi, aan sagata gorko, aɗa ufi tan e galle, aɗa takki reŋalde maama. Ko Geno dey anndi ko ngonɗaa e yimɓe. So mi nanii kaan haala, mi moosa, mi turoo, mi wiya, giƴam, ndeen ne dey ɗum wonaa hay batte. Mataw miin ko noon Geno rokkiri mi. Giƴiraaɓe Kummba e Mali mbii ɗumen, onon, hannde no mbaaɗon wonde jokolɓe ni, oɗon potnoo salaade waɗde miñon gorko o no giƴiraaɗo ni. Kala ɗo ngonɗon, baabayel ina wayi no mon, ina wayi e mon no ñaayre galol ni. Minen, min mbaawaa woppude on, kono kadi oɗon poti anndude, miñiraaɗo ina foti woɗɗaade mawniraaɓe mum yontuɓe yiɗde e yiɗeede, saka noon miñiraaɗo gorko. Njiɗmi ko keɗoɗon mi no moƴƴi, nganndon wonaa miin leelɗo tan haali, ko minen kala ndenndi ngoo miijo. Njaafoɗon mi, nde leelɗo joofni, Mali wiyi, e banndiraaɓe, on njaaraama. Caggal yettude on e ñaagaade on yaafuya, miin ko kaalan-mi heen heewaani. Ɗoon tan bewɗo wiyi, Mali, njaafoɗon, wonaa feraade konngol maaɗa. Mali wiyi, woto maayde fero ma. O wiyi, on njaaraama ɗo joom mon. So mi annduno ko ɗee kecce kaalaton gaay, miin mi woppataano haa jam mi rewa e mooɗon. Ngannde, hunuko so haalaani goonga, ko gaɗa ɓuri ɗum. Onon kay, so tawii ko koyɗe jam ngaraton to maɓɓe, mi yiyaani holi ko baabayel ɓitti on. Neɗɗo noon, so wiyi ina ƴoƴa haa ɓura yimɓe kala, ko kaaɗi njippantoo ɗum. Kala noon ko tonngu dasi, ma artire teppere joomum. Sinno wonaano, on njiyataa ko feewi, on miijotaa ko seerndude ɓiɓɓe yumma. Ko kaalaton ko fof, ko yiɗde tan heɓde mo, ko yiɗde tan heɓde no mbeydirɗon e baabayel. Neɗɗo noon, so boni haa watti junnitaade e miñiraaɓe mum, hankadi bone ndewi ɗum. Leelɗo heɓɓitii wiyi, bewɗo, njaafoɗaa, wota naw toon haala ka. Miin, ko Geno ɓuri anndude tagoore mum. Miijam meeɗaani awde ko kaalataa ko. Bewɗo wiyi, miin mi wiyaani ma. Aan kay mbiɗa anndu ma, kono a anndaa ko kaalataa ko. Ɓe mbiyan-mi ɓe ina nganndi koye mumen. Debbo kay, so ɓoɓɓiima gaaɓle, seeɓii kunugel, duufii reedu, narsiɗii ndoton, woppu yaha. Saka noon, nde wojji kini, goobi ceganeeji, ñemmbi ɓe nanndetaake haa laakara. Nde bewɗo joofnata, tawi gite girlaajo ngojjii coy, woni e siññude, o wiyi, bewɗo, mallol so sañcii jubbol tiinde, yaaɓanii ngañaagu hoore, so joomum hulaani jaaboto. Miin noon, so a huccii am, keɓataa heen ko ko puccu hoccunoo e mbayla. Bewɗo wiyi, miin dey mi mallaani hay gooto. Kala jeytiiɗo noon, tawata ko ina anndi bone ina ɗuufee muuɗum. Miin noon, a fotaani yeytaade mi, ngati aɗa yenanaa fof, ngati aɗa yenanaa, alaa fof ko Geno huldi hanndaandu. Nde coodmaami, coodtumaami o heewi hakkunde maɓɓe, ɓe ngummii, ɓe nduudondiri. Yimɓe njaggi ɓe, Kummba wiyi, banndiraaɓe, ko maa ngaccon hakke, Oɗon nganndi, baabam ko neɗɗo jiɗɗo sukaaɓe, kono hare e nder galle he ko huunde nde o ɓuri añde e nguurndam. Min kadi, oɗon nganndi, mi alaa ɗo mbaɗmi jam saka bone. Haade ko nii ngaddirɗon, alaa ko min mbaawi on heen jaabaade. Mbiyanmi tan ko yo on ngondir ngam Geno, ndeenondiren wone geɗe bonnooje. Nde Kummba liɓi kaan haala, kamɓe fof ɓalli maɓɓe maayi, ɓe turi, ɓe mbaynori gooto gooto. Caggal kaan haala, Baabayel ari tawi Kummba e Mali ina njooɗdi, ina ndeeƴi, ina mbayno naƴɓe ni. O yettorii ɓe yano, o wi', "Deeƴre mon nde de siftinii kam ɗo jimol Daawuda Sammba Jeey. Mi wiyata noon yo on njimanam, ngati gooto e mooɗon kala daande muuɗum way kono daande Sammba Coyel Ba mettudi. Keɗoɗee, mi yimana on ko wattaaka." Kanko e hoore makko ko jiɗɗo tan tooñde, kono hay o alaa Demmba se ɓuri mo welde daande. Nii woni tan yello mbuuri tilli daande. Ko Alla waawi seerndude yaadooɓe, ko cuuɗi mbaawi seerndude yaadooɓe, ɓe cuuɗi ceerndi kay ndeke ceeraani. Pennda e Ami Demmba. Aminata woni jeeri, Jaariyata woni waalo. Debbo ko ma nehe suudu yummum haa mawna, annda alaa yo. Puley Ba wiino, debbo alaa jatti, woodi ko konnaari. O herkiti jaleeɗe, o wi', "Mbiɗa anndi miijotoɗon ɗo ko cuuɗi mon garooji. Nganndee noon, so Geno welaama, ina waawi waɗde gooto e mooɗon jeewal yello goɗɗo o." Nde Baabayel liɓi ngol konngol, mawniraaɓe ɓe ndaarondiri, ɓe moosi. Mali wi', "Baabayel, aan kay, ndeke ko Baaba Maal en tan mbirnu ma e fooyre, kono aɗa waawi yimde." Kamɓe kala ɓe ngoni e yeewtude, eɓe njala. Kono noon, nde tawnoo Mali alaa mawniraaɗo gorko, etee Baabayel ko miñiiɓe, joyi joo kala, ɓerɗe sukaaɓe rewɓe ɓe ina ngarta e konngol Baabayel ngol, ɓe kaawee. Ko e oon kikiiɗe, Mali ɓernde muuɗum watti addude ko heewi e nguurndam Baabayel. Heen tumaaji o miijoo. Baabayel noon, maa taw wonaa ngam Kummba tan yiɗiri mi. So ɓooyii kadi o miijoo, miin noon, haala bewɗo haalnoo ka, yo taw wonaa miin o mallannoo. Heen goɗɗum makko. Mbiɗa yenanaa, Baabayel kay ko miñam korsinɗo mi. Mbiɗa anndi no min mbayi toowondirde e jogondirde teddungal ni, ma aduna bon o ɗaɓɓiraani mi dewgal saka geɗe cukaaku. Ɗiin ngoƴaaji ngari e maɓɓe ko tawi kamɓe rewɓe ɓe eɓe njaara e duuɓi 18. Baabayel ina yaara e duuɓi 14. Baabayel noon, nde tawnoo ko joom ƴiyal, ina jogii jimme mawɗo, kadi ina ɓadii maamum Jinnda, kala konngol o wucciti, cikkataa ko won mo naniri ɗum. Omo jogii kadi needi renndo no feewi, ngati omo tagi, omo takki mawniraaɓe ɓe, etee ɓeen ko arateeɓe yimɓe. Kummba e Mali noon ina ngondi e caɗeele dewle. Waɗi noon ko gooto e maɓɓe kala ina teski ɓinngu moƴƴaagu tago muuɗum ŋarɗungu. Gila eɓe njaara e duuɓi 12, ɓe mbatti ƴameede, kono tan ɓe njokki ko e suɓaade, tawi kadi ɓe keppaani. Nde jaŋde ɗemngal Pulaar yotti e wuro maɓɓe, ɓe njanngi haa ɓe njenanaa Fulɓe ko leñol gootol, ɗemngal mumen ko Pulaar. Ko wonde moƴƴo gollanoo leñol ɓuri ñaaƴirde tan gollunooɓe e yonta mumen ko yooɗi haa teddina. Miijooji gadani ɗi ɓe nganndi ko juumre, wonti caɗeele maɓɓe ko hay gooto yiɗaa reseede, woppa goɗɗo o ina teeli. Mali e Kummba ina e oon ngaanumma, haa ɓii gorgol muuɗum Mali ina wiyee Yella Haawa, arti tawi waɗiino ladde duuɓi 6. Omo artidi e cellal makko, omo artidi e sehil makko ina wiyee Sikkaaka. Baammum oon e maamum Kummba gorko njiidi yumma. Ɓe njotti tan, Yella Haawa wi jinnaaɓe mum ina yiɗi Kummba. Nde tawnoo noon o artidi ko e cellal, kono laawol ngol welaani, etee jinnaaɓe makko ina nganndi no Kummba wayi waɗde faayiida, eɓe kuli o jogori wiyde ko yiɗaa. Ɓe mbaɗi kulol e cuusol, haa ɓe njottini ƴamal ngal jinnaaɓe mum Kummba mbii: "Jooni, hamin njiida e koye amen, ngarton njeewtiden heen." Nde Kummba yettinaa kaan haala, o naato e suudu makko, o waɗi nelaaɗo e Mali yo ar ko yaawi. Ko adii nde Mali arata, o woni e miijaade geɗe tati poɗɗe falaade resondirde e Yella Haawa. Goo, Yalla Haawa ko banndum Mali ɓadiiɗo. Hol no taarortoo Mali, o resondira e feccere nguurndam mum? Ɗiɗi, miin, hay maayde mi leloo, ɓurani mi reseede tawa giɗo mo ina heddii. Tati, Yalla Haawa o gartuɗo mo addaani hay wutte daande mum. Mbiɗo huli so min ndesondirii, hol no jogortoo debbo tawa waɗataa caɗeele. Jooni kam, alaa ko mbaawmi heen taƴde, tawa mi yiyndiraani e Mali Booyi. Caggal jofo, Mali ina ɓoornoo paɗe mum, faade to Kummba tan, hawri e oon heppi kiisa. O ardi koyɗe makko. Mali bismii mo nder suudu muuɗum, huɓɓi fitirla, tappi mo kellel, wi', "Mbure, aɗa leelannoo seeɗa, eɗen potta e laawol." Kummba jaabaaki. O ɓamti gite makko, o ndaari Kummba, o tawi gite muuɗum ina mbeddoo gonɗi. O mabbi e Kummba, o wi', "Aan dey a addaani jam." Ɓe ngoni e woyde haa juuti, o wi', "Kummba, haalam ko woni mi maayi." Kummba jooɗti ko juuti ina ƴusa. Caggal nde o ronki heɓde e Kummba konngol, o wi', "Mbiɗa anndi kanantanɗo mi ko welaani e kunɗe añɓe." Kummba tukkiti wi', "Yo Geno heed heen. Aan kay, a haalataa e am ko boni saka nante. Ngondumi ko nelaaɓe Yalla Haawa ngari galle amen. O wi' alaa mo yiɗi renndude nguurndam e aduna so wonaa miin. Etee, jinnaaɓam njaɓanii ɓe konngol. Miin noon, aɗa anndi ko en neɗɗo gooto mo feccotaako. Alaa e sago njeewtiden heen. Kono miin kam, woni e ɓerndam ko gantinde, ngati aan kam a majjaani denndaangal tonngi gonɗi heen." Nde Kummba rowi, Mali wi', "Kummba, fodde daaɗe tati. Miin kay, ko torinoomi Geno jaɓaama. Sikki alaa ko enen pijji gila e ɓiɓɓe tekke haa yettii hannde. Sinno ko enen mbaɗatnoo, hay gorko gooto ko enen ndenndata. Kono haa jooni, ɗum wuuri so ko rufaani. Sa heɓii jam, ko min hebbini. So kata heɓii ma ne, ko min jaayiya. Jooni noon, ɗum fof woni ko e juuɗe Geno. Etee, ko Baabayel haalnoo ko ina wayno yettiima, ngati Yalla Haawa ko banndam ɓadiiɗo. E ndaɓɓa tan, anndu kala nde caliɗaa dewgal ngal, hay so mi maayii woto woyam. Kala nde miijiɗaa rafi ngalu Yalla Haawa walla jaadigal meɗen ina haɗa on resondirde, anndu miin kam en ngondaani e ɗuum. Jooni, haala ka fof woni ko e juuɗe men." Ƴamal Yalla Haawa e Kummba wonti tufnde jeewte wuro, wonti tufnde jeewte wuro ngo. Ko haalatee to dingire, jakkaaji, tufɗe, unuɗe. Won e yimɓe ngoni e urmude. Yalla Haawa kay fotnoo ƴamde ko Mali, ngati ko oon woni banndiraaɗo makko. Nde ɗeen nanɗe puɗɗii saaktaade, woodi mawɗo gooto wi', "Yalla Haawa waawataa laartude Mali, ngati baamum Mali meeɗii restude debbo mawnum kodda baamum Yalla Haawa en. Ɗum waɗi hareeji bonɗi e dabareeji, ko ɗum saabii joolagol afo Yalla Haawa en gorko to caangol gatawol, tawi ina yaratnoo e duuɓi 17." Gooto kala ina haalira no welira, tawi noon Yalla Haawa e Sikkaaka won ko piɓondiri gila nde ngarata. Ko ɗum waɗi ɓe nofli haala. So piɗo yiraama, on turo kañum ne. Tonke haa nde yiri piɗi ɗum kala. So woodi kaltuɗo, yimɓe ɓe turta ɗum alaa e sago. So juuti, jombaajo debbo o walla gorko o fooɗe ture. Tugginde Kummba ñalle e suudu, haa yetti mum mum naange. Ñande yannge nde, Baabayel koko dadii haa tiiɗi, ina yonni banndiraagal goral. Kono kadi, omo wondi e caɗeele cuuɗiiɗe, ɗe o waawaa haalande hay gooto. So o naatii dambordu ndu, o fawi gite makko e ñaantungal Mali ngal, o jiiɓoto, o ronka jooɗaade ɗoon. Ngam haa gite mbiljini, Kummba e yeewtooɓe muuɗum njalti jaɓɓoyaade kenal to gaɗa wuro. Ndeke ne laawi Sikkaaka nani toon nuɗɗini e sara coɓoƴƴi ina caanni pucci mumen. Kummba en ngari haa ɓenni ɓe seeɗa, ngoni toon haa payi artude, sukaaɓe worɓe ɓe pecci. Gooto humtoyi puccu ngu, fewniti, ɗiɗo ɓe payi e maɓɓe ina njewta daaɗe les. Leelɗo wi', "En mbooraama wona rewɓe ɗo." Hawri e Kummba ina anndi fotɓe wonde. O wi', "Alaa ko kuleten, ɗum way kono daaɗe kodda en ni." Ko ni woni hakkillaaji maɓɓe ngarti haa ɓeen njettii ɓe. Ɓe kinnondiri, Mali wi', "Onon ɗeɓi dognude min." Kodda wi', "Fedde mon wondi ko hurre yam, kono oɗon nganndi kay, Alaa ko ñaamata on ɗo hay jenngude jenngaani. Kamɓe kala, ɓe mbatti jaleeɗe, eɓe njeewta e laawol faade wuro, haa ɓe cawndi joom puccu o. Kodda wi: "Mali, aan noon kam, mi sikkaani ndu dambordu ɓennude a ƴamaaka. Ngati ko cinkal maaɗa ngal tan hannde haalatee e wuro ngo." Mali wi: "Ka jolat tan toonje mi, kono faɗɗuɓe mi cinki ina keewi ɗo hannde." Kodda yoori jaleeɗe, wi mo: "Laare takkel ma." Ɓe tappondiri juuɗe. Kodda nanngori junngo ngo haa tiiɗi, wi: "Kummba, ko sikkaaka neli yo mi saynoyo Mali, yo min cayno Mali." Mali luuki, bikkiti, hawri e jaadiiɗo Kodda o, sajjiti mo mo. Ɓe mafnini mo e puccu. Ɓe ndangani galle sikkaaka en. Nde yimɓe ɓe nganndata ko gulaali ɗi ngoni, tawi o naatnaama suudu makko, baafal sokaama hanndaama. Mawɓe e sukaaɓe mbaddi toon adaa, heddii gooto kala ina jangtoo. "Min kay, mbiɗa anndunoo deƴƴere sikkaaka nde wonaa meere, ndeke ko Mali o meerotonoo. Min kam, gila njiimi cinkal Mali ngal, miijam addi tan ko ma o ƴame e ɗee ɗoo balɗe. Min, mi sikkaani so ma sikkaaka humane e Mali. Ngati baaba mum Mali cawndiiɗo o yiɗannoo ɗum ko afo muɗum luttuɗo to gure seereraaɓe o. Min, mboɗo yenanaa kumal ngal wonat, ngati Mali e Kummba ko sehilaaɓe, ete sikkaaka e Yalla Haawa Mbay kono funeeɓe ni. Baaba mum Mali kadi ko mawɗo pinɗo, mi sikkaani so ma o haɗ yiɗondirɓe resondirde." Yimɓe ɓe ene e ɗiin haalaaji, haa baaba mum Mali ari, ina wondi e Ceerno Tijaan Ba. Nde ɓe paandi, hawri e Ceerno o ina tuggi sawru ŋeñaandu, sukaaɓe ɓe cikki ɓe ngardi ko hare, gooto kala rewi tiindi mum. Baamum sikkaaka fayi e maɓɓe, rokki ɓe juuɗe ɗiɗi, bismi ɓe e dow danki mum, woni e ɓokkande ɓe ɓowɗi. Ceerno Tijani wi: "Minen dey, addi min gaay ko haala sukaaɓe men ɓe. Dewgal noon, nde tawnoo ko hoddiro, kono gelo welira tan waɗirta ɗum. Emin ñaago ma, ngam Geno, e ngam enɗam hakkunde men, nde mbaɗata haala dewgal sukaaɓe ɓe e weluye Geno, mbaasen bulnude faandaare nde." Baamum Mali wi: "Geno jaaraama, on njaaraama. So tawii ko haalde goonga, wonaa ni njiɗnoomi dewgal Mali yaara, tawa hay banndiraaɓam e sehilaaɓam tinaani. Kono kadi, ko onon njibini sukaaɓe ɓe ɗiɗo fof. Jooni kam, geɗe ɗe kala, caggal Geno, mi watti e juuɗe mooɗon." Baamum sikkaaka wi: "Kono mi weltiima no feewi. Ndeen noon, janngo kikiiɗe mbaɗen kumal ngal, Mali jofa e suudu muuɗum." Nde baamum Mali en njalti galle o tan, ina njeewta, ina njala, yimɓe ɓe nganndi caayngal ngal ma yawtu. Heddii hankadi, yimɓe ina njamjamtondira kabaruuji, sikkaaka saayniima Mali, etee koko humatee janngo o jofta. Oon jamma, hawri ko e baamum Baabayel, ina neli ɗum to sehil muuɗum, gonɗo Doŋel Alluuki. O arti e wuro hee ko tawi yimɓe leliima. O jofti e wuro ngo, kono o tinaani ko hesɗi ko. O ɓoori ñawndole makko, o diili fabiyoŋ makko sara duɓal leewi maam makko gorko tutinoo gila hade makko jibineede. O leli haa laari weetde, maam makko Jinnda ari e makko koyɗol. Oon ina ɓoorni comci leppi, ina suddi ɓurtungel ɓalawel. Junngo nano ngo ina welni satalla, ñaamo ngo ina tuggi calambol kelli. Oon wii mo: "Geno baawɗo o waɗii ko haaji. Aan ne, tinno cippiraa e ɓernde maaɗa. Njaɓaa golle Joomiraaɗo, nganndaa noon Geno ina waawi rokkude ma e nguurndam maaɗa ko yejjitin ma mette maaɗa hannde ɗe." Baabayel giddi wi: "Ii jam. Maama, holi ko njiiɗaa kadi?" Mawɗo o ŋaaɓi hunuko ina jaaboo tan, Baabayel fini. Baabayel ronki ɗaantaade haa weeti, ummii, ɓanndu muuɗum ina maayi. Fayi to dambordu to, o tawi eɓe kaciroo, o jokki heen. Baabayel jooɗodiima e giƴiraaɓe muuɗum ina njeewta. Kono ma won yimɓe ɗiɗo naamndii mo mbele omo selli. O wii: "Eey, kono gila pinmi tan ɓanndam ndu ina teddi." Nden ɓe kaljiti heccitaade, Baabayel faati galle mumen. Ina sawndi galle Kodda en, o nani yummum ene wiya: "Haa gornam, Kummba Kissa jogori tawtondirde e Mali e dambordu wooturu." O daasi koyɗe ngam hettaade kaan haala ka o sikkata o miijotaako. Goggol mum Kodda wi: "Goonga dey, aan kam, holno caayngal sikkaaka e Mali wayi?" Yumma o wi: "Jooni kay, jinnaaɓe maɓɓe ndokkondiri. Hannde Mali ñallata ko e suudu, so hiiri dewgal ngal humee, o jofoya galle gorko o." Nden Baabayel yenanaama Mali koko saayna. ɓamti koyɗe, haa o yettii galle mum, butti e dinndeere maam mum Jinnda, woni e haaƴaade ina hurba, yimɓe mbaddi e mum adaa. Baamum wakliti mo, tawi omo tampi, gite makko ina mbayno yoolardu mbuuɗu naange, yiili hoore wi: "Ee Geno, gannduɗo cuuɗiiɗi ɓernde, ko aan hollaa ɗee caɗeele ɗe ɓurɗaa min humpitaade." Yumma o luuki, feram boni e gootam, o hippi e baabayel, omo ƴekkita. Ngoon wulaango, leegal ngal kala nooti heen. O itta e dow makko, baabayel naatnoya nder suudu makko, sudda wudere ina ɓoose. Oon kabaaru yanoyi to Dambordu Kummba, toon kadi jiiɓi, heddi Kummba kadi ina biiwoo e juuɗe yeewtooɓe ngam yiɗde ƴeewoyde banndum gorko. Mali, to wonnoo e suudu ɗo muga, woni e siññude, ina yuppa gonɗi, kono noon o waawaa yaltude. Ko ndeen Ceerno Tijaan ari, janngi tuuti e ndiyam o yarnaa. Abu uri mo lekki, tampere nde usti. Yimɓe paati nokkuuji mumen. Wuro ngo ñaldi e ngoƴa, ka neɗɗo waawaa ɗum haalde. Moni kala woƴaa no kurtungu Mali ngu jogori hannde waade. Baabayel leliima feccere ñalawma ina hakkunde wuurɓe e maayɓe. Ngam huylitere heɓnde ɗum e caayngal Mali, mo suunno yiɗde muɗum e ɓernde, haa ayɗini mo ñaamde jare e ɗoyli. Nde baabayel ɗifti nde, o wayno kersuɗo ni, o woni e tiinnude ɓerɗe yimɓe, omo wiya: "Eskey Geno, ko kanko tan woni laamɗo. Miin, mi anndaa fof no ngu ñaw arde e am. Etee jooni ko mawɗum, ɗo ɗo ngonmi, hay musalla gooto mi maataani e ɓanndam ndu." Ɓaawo ɗum, o fayi to Kummba ngam ittande ɗum ngoƴa. Nde Kummba yii mo tan, ɓaggi e lobbudu suudu, woni e woyde. Baabayel wi: "Deede, aan kay, haade gite men ɗe laaɓdi nayi, woto haal hay huunde so wonaa yettude Geno." Kummba jooɗti yiili hoore wi: "Geno jaaraama. Jooni noon, yaa to Mali, ngati mbiɗa yenanaa, kanko ne ko tampuɗo to woni to." Ko baabayel yahata e wuro ngo ko way kono gartuɗo ɗanngal ni. Kala mo hawri daasat koyɗe, laamndoo mo no waɗde ɓanndu. Nde o yetti galle Mali en, o tawoyi ɗum nder suudu, o naati tan Mali hafti, maɓɓi e makko, woni e ƴusde. Junngo makko nano ngo fawi e dadorde Mali, ñaamo ngo fawi e dow walabo muɗum. Koye maɓɓe luutondiri, omo wiya: "Mali deƴƴu, Mali deƴƴu, maloyam deƴƴu, min giɗel Mali, mi welaama golle Geno." Ɗo haalata kaan haala, Mali ena ƴusa ɗo, o jiiɓi, haa o innitori innde o salino noddireede nde. Joli e ɓernde makko ngal kappondiral ɓanndu e ɓanndu hakkunde makko e Mali, ko hannde meeɗi, etee ko hannde jogori dokkaade. Gite makko e Mali, e ɗe Mali mbaanji gonɗi. Gonɗi ɗi njani e walabo Mali ñaamo, wolti e noorol keeci haa yetti kaddol. Ɓe njooɗi, Mali woni e laamndaade no waɗdi e ɓanndu, e no nguuɗo ñaw arduno e makko. Baabayel ronki jaabaade e jaggude gonɗi haa juuti, wi: "Mali, anndu won ko ina wona e reedu ko e sum hunuko." Njaay Saydu Aamadu wi: "Mo wii ma ya ñaw huɗiima, mo yiɗan ma ɗum ne kadi añiima. Ñaw ko hoɗo bonna yahata naworaani." Njiɗmi wiide ma tan, Seydi Booy, ko Geno moƴƴo o feccani kam tampere e nguurndam, ngati nguuɗo ñaw mi waawaa haalde ko addi ɗum, etee mbiɗa yenanaa ngu seɓarat tan, kono ngu sellataa. Mali heɓɓitii wi: "Baabayel miñam, Geno dey ko baɗoowo ko welaa, waɗa to welaa, kadi waɗira no weliraa. Kala ko saɗ ma, poɗɗaa tan ko hollude joome." O joofni kaan haala, gooto e maɓɓe kala ɓamti gite muɗum, ɓe ndaarondiri fodde leƴƴanɗe, ɓe ñippi gite. Baabayel hooti, hooddi e ngoƴa, o ɗaldi Mali e miijooji. Nde hiirnoo, Mali jofnoyaa suudu muɗum, jamma kadi arti banndum. Kaan jamma haa saanga uurol sardi, wuro alaa fof ko seeri e dewgal Kummba. Ɗeen balɗe, wuro ngo way kono naatngo aljanna ni. Baabayel ina ara hinnude yombayɓe ɓe, kono o waawataa ɓooyde ɗoon. E ngaan saanga, kala ɗo njaaruɗaa e wuro ngo, nanataa tan ko yimɓe ina mbiya: "Yimɓe dey, so ngondiri ngam Geno e goonga, moni kala yiɗani goɗɗo o moƴƴere, ma Geno rokku ɗumen sagooji mumen." Kummba e Mali kam njoonni haa jam tawi ɗumen. Nde Mali dambiti, watti renndude e Baabayel ñalɗe e kiirɗe e nder wuro ngo, Baabiila ronki ɗum muñde, o felliti ɗannaade. Nde o yahata nde noon, o feññini tan ko yiiloyaade jawdi. Kono, to ɓernde makko, o soomi ko ferde, etee o fiɓaani waɗde dewgal e nguurndam makko, caggal nde o anndi mbele koko ɓocirii mo. Yummakko addanoyi mo ñaagunde Allah to Ceerno Tijani, ngam o yaha, o arta e jam. O jaggi ñande moobaare, banndiraaɓe e sehilaaɓe makko calii o wayno e nguun ñalngu, ngati tunndu maɓɓe ina woɗɗi ɗannaade e nguuɗoon ñalngu. O fooɗondiri e maɓɓe ko juuti, ɓe pooltii mo, o watti ñande njeslaari. E ngaan saanga, tawi ko haaɓi no feewi, o fellitani ferngo. Ko ɗum waɗi ɓernde nde yoori, o yiɗi waɗde kala ko wiyetenoo so ɗannotooɗo waɗi ɗum e ɗanngal ngal, ko e ɗanngal ngal maayata. Ko ñande 2 lewru juko, Baabayel wayni wuro mumen, moɗi joom fele faade Ndakaaru, ɗanngal mum gadanal. Nde tawnoo, Baabayel jibinaa ko e galle dañal, garateeɗo yimɓe, ɓe njiidaa ceeri, o meeɗaani yiyde tampere, golle, ko wayno demal, awo walla ngaynaaka, kono omo jogii peeral manngal to bannge ngonndiigu yimɓe. Baabayel janngiino seeɗa Quraana e ñaawooje Islaam, kono ko sakkitii ko, o ɓuri juɗaade ko e jaŋde Pulaar e pinal muuɗum. Nde werlaa Baabayel en ari haa Njum, ɓe telli ngam wattaade. Hawri omo joldunoo e mawɗo gooto Girlaajo, o miiji soodde ñiiri, o ñaamda e mawɗo o. Ndeke o anndaa mawɗo o ko gammbo moolnaaɗo moole. Etee kanko Baabayel o accaani Ngambela Boosoya nokku to jeyaa to. Mawɗo o wii mo, "Boosoyaajo, mbeɗa yettoɗaa mi ara jooni." Baabayel yaakorii ko kebloyiiɗo, darii ko juuti ina fadi, wii yo naatoy to ñaamirdu ndu, naamndoo rottordu, kadi heblana ɓe jooɗorɗe e to juuletee ko adii nde mawɗo o artata. O naati e ñaamirdu ndu tan, o tawi Girlaajo ma ina forti koyɗe, ina luukoo cooke boɗeeje coy. O wii, "I jam yo denɗi, mboɗo sikka ka calligoyiiɗo, ndeka ka telduɗo gaay e rottordu baabaaɓe. Jooni dey naggel Boosoyaaɓe ɓesni." Ɗoon tan Girlaajo maaɗa yeeƴii e makko, ina hebbini gaɓɓuli muuɗum ñebbe, sunko e waare muuɗum fof ina moddi mbelndi baabaaɓe. O woni e haalde moddu ko omo wiya, "Min dey, so cukalel reenaaki, mi ñammina ɗum cekkiri, walla wayra yaɓɓude ñaande." Nde mawɗo o liɓi kaan haala, Baabayel haawaa, ŋaaɓi hunuko, woni e ndaarde mo. Ko gila Njum, caɗeele e ngoƴaaji ɗanngal puɗɗii jolande Baabayel. Waɗi ɗum ko neɗɗo goowɗo yano denɗiraagal. O meeɗaani miijaade denɗiraaɗo ina mettinana yano, saka noon e mawɗo pullo, mawnuɗo e Afrik, to e reedu Fuuta, ɗo renndo tafaa, suuɗaa, ko adii jillugol arani en. Werlaa maɓɓe naatoyi Ndakaaru ko feccere jamma. O hasi werlaa tokooso, kalando faade Rufisque. O yoɓi ɗum 400. O joli, heddii laño, sofeer ina lonngondira ɓokkon kuuraa ngam huɓɓude werlaa o. Ɓe njehi haa ɓe cawndii Mbaaw, werlaa waɗi e hakkunde kallu paaf. Laño o waɗi peeje mum fof, werlaa ronka yo ɓos. Baabayel jippi, woni e duñde werlaa ka, laño o ina ronki huɓɓude. Nde yehi haa juuti, ka huɓɓi, ɓe njawti. Ɓe mbaɗi e laawol ngol jola seeɗa, duña seeɗa, haa ɓe njottoyi saanga wenndoogo. O jippi galle baaba makko cawndiiɗo, o foofti balɗe tati. Baaba o noddi mo ngam o annda no yimɓe nokku ngu ngollortoo. "Tokaram, jooni Geno addii ma ɗo. Adii fof ko mbeɗa wii ma bisimilla ma e galle meɗen. Woni ɗo tan ko gorgol maaɗa, miñe en. Hannde noon Ndakaaru welaani, kono ɗanniiɗo kam waawi tan ko yeeyde doole muuɗum, annda hay golle goote kersinaaki, ngalu noon woni ko e juuɗe Geno. So weeti, njaaden to Abdullahi Muusa, comoɗen kaɓirɗe, ƴeewa fuɗɗaade njeeygu." Nde tawnoo Baabayel jogaaki humpito njeeygu e jikkuuji yimɓe teeru, o heɓi caɗeele keewɗe e ɗeen golle. O nanondirtaa e wone leƴƴi, ko wayno Seereraaɓe e Jolfuɓe. Omo hersa jaggude ñamñamalɓe e dow yimɓe. Omo heewi njurum e yimɓe ɓe o yiyi e mumen pamaraagal doole. Caɗeele ɗe fof e heewde, haɗaani o heɓi heen jeñcude fodde 20,000. O felliti jokkude ɗanngal faade Kodduwaar. Omo e ngaal keɓungal haa o heɓi ɓatakeeji ɗiɗi ummoraade e yummakko e Mali Boy, kono ko innde Kummba o waɗi dow. Ɓataake yummakko. Dikalam. Anndu hannde ko miijo maaɗa tan haɗi mi mbelemma ñamri, njaram e ɗoyngol. Ko mawɗum min ŋakkaaka hiraande, kono ko e ngoƴa mawɗo min ngondi. Nayeeɓe ko guurɗiɗe daaɗe maayo. Duuɓi ɗiɗi min njiyaani ma. So a araani hamin maayi, ko min nawooɓe kewɗi laakara. Bamma, Kummba, Mali, Kayne en e waaɗiraaɓe maaɗa ina calmina on. Nde Baabayel janngata ɓataake yummum, gite muuɗum ina ndewindii gowlaali e konngi jurminiiɗi, kono kadi ɓernde makko ina etoo fuuynude ɗum, ngam caɗeele dammbiiɗe e makko, haa o felliti yaroyde ngoɗɗuɗam e teelde e aññeere. Ɓataake Mali o kam, haadi o sikki ko ɓataake Kummba, o wi ko haanaani udditeede. Nde o yii e ɓataake yumma o salminaandu Mali, gite makko keelɗi, binndi ɗi irɗiri mo, haa gonɗi makko leppini ɗerewol o jiimno. Ko ndeen, ɓernde heccere e yiɗde teeŋtunde addani mo udditorde ɓataake goɗɗo o, mbele kadi omo feroo heen innde walla haala paatuka e Mali o weltoro. O waɗi soomdu ndu ɓekket, tan o fotti e konngol gadanol ɓataake yeeweende gummiiɗo e Mali Boy. O fawi junngo e tiinde omo miijoo, hol fof no miijo binndugol ardi e Mali, saka noon waɗde tiitoonde ɓataake muuɗum yeeweende. Gite makko njuuri kadi gonɗi, o ronki jokkude janngugol ngol. O heɓi ɓerɗe ɗiɗi hakkunde jokkude ɗanngal makko e ruttaade wuro maɓɓe, hay so omo waasa daɗde e caɗeele ɗe o dognoo ɗe. O yeedi ko juuti, omo e ɗiin miijooji, o ummi, o sulmoyi, o artidi e gite baaɗe no yoolardu naange e hoore saƴƴoore muuseeki, o felliti sippirde e janngude ɓataake Mali o. Ɓataake Mali Boy. Ɓataake yeeweende gummoriiɗo e Mali Boy, faade e Baabayel Jallo to Rufisque, Senegaal. Ko goonga ni, mi waawataa maandinde e ɗeeɗoo ɓataake ko saawi e ɓerndam ko no fotiri. Kono, ma mi siftine saangaaji tati ɗi keɓɗaa tampere ngam giɗgol, etee mbiɗa yenanaa njaakoriɗaa ko mi anndaa ko ngonɗaa e dow muuɗum. Goo, ñande tawɗaa miin e Kummba emin njooɗodii, emin mbayno naƴɓe ni. Ɗiɗi, ñande kuylitiɗaa haa paɗɗiɗaa ngam nande caayngal am. Tati, ñande tawɗaa mi nder suudu neenam, mbiɗa ñaldi jofoyde e dewgal. Anndu, ko miijaade ɗiin ñalɗi haɗi mi hannde mbelemma nguurndam. Anndu noon, mbiɗa jogii e maaɗa haaju ngo mi winndataa, etee hay gooto mi nulataa. Mi hoofnii kala giɗo meɗen toon, on njaaraama. Nde Baabayel janngi ɓataake ɗe haa joofi, o weltii haa o ɗeɓi majjireede teskuya. O ummi, o huccitoyi e daaroggal, omo haalda e mbeelu makko. Aan kam, Baabayel Ka. Kan Jallo, yello Kummba horsini Mali Boy. Aɗa sikki ko Mali e hoore muuɗum neldu ma ɗe ɓataake? Aan kam, yello Kummba kaaw mum jinndaa. Holno njiiruɗaa o ɓataake gilli e yeeweende? Aan kam, giɗel Mali. Hol fof no cuɓoriɗaa aññeere woɗɗunde? Aɗa fera Fuuta neene e baaba, nokku teddungal, ɗo newnanaa jippunde, ñaamde, yarde e jeewte. Hol fof mo duñ ma e woɗɗaade Mali malaaɗo, mooɓtiiɗo e ɓernde, memiiɗo giɗgol, tooka miijooji? Jooni dey, miijo hooti to nganndumi ngoowaami, to coyneteemi haa yo waɗa, hankadi ɓerndam natti feccaade, alaa e sago mi ruttoo Fuuta e Kummbaaru. Nde tawnoo, Mali ko waawi waɗani hoore muuɗum, hay gooto tinaani o winndi faade e Baabayel. E ngaan saanga, joom galle makko woni ko Burkina, leydi Thomas Sankara. O wondi tan ko e esiraaɓe, ƴeekiraaɓe, mawnum sikkaaka gorko e ɓinngel makko gorel ene wiyee Yalla Mali. Ko Kummba woni sehil makko feccere fittaandu makko, kono hay oon o meeɗaani yeewtidde e muuɗum no Baabayel woniri e ɓernde makko e ngaan saanga. So yiɗi haalde Baabayel, o noddat ɓinngel makko, o wona e yimande ɗum ɗiiɗoo jimɗi. Ar gaay Yalla Mali haayoo, ar gaay dikko suudu haayoo, dikelam yaa wuur ko heewi haayoo, jam ñalle seekɓe ladde haayoo, kaawoy maaɗa koy leelii haayoo, Yalla Kummba giɗo Mali Boy haayoo, piindi ɓernde koy leelii haayoo. Alla yoo ladde nde jaaraa haayoo, Rufisque Wuk, giɗelam Jaaƴo haayo, giɗel Malikoy Leeli haayo. Dikko suudu Satam Hello haayo, daande sera Minaayo seeɗa haayo. So yimi ɗi jimɗi haa ɓernde makko sukitiima, o yalta boowal, o wayano wonaa kanko wonnoo ni. Ngati o taatotaako e innde Baabayel so wonaa tawi ko goɗɗo addi haala on. Tinaaka maataaka tan haa werla darii jofnde wuro maɓɓe, saanga tataɓal jamma. Sukaaɓe worɓe cooyni fitirle ina yayna to werla to. Ɓe ɓamdi haa yo won gartuɗo hirnaange. E ngaan saanga, hawri e Mali ina hijjiti, nani sonkuru sukaaɓe ɓe e dille dogdu mumen faade jofnde, o ronki ɗaantaade. O woni e miijaade, omo tororoo ɓernde. E joomam, yo o gartannooɗo raaɓam, hami yiita Baabayel e dow jam. Omo e kaan ngonka, hawa nani daande leslesre ina dilla, haa yo ndikiram, haa yo Baabayelam, banndu Mbure, wuro koy weli ladde jaaraama. O waɗi giɗo, o jooɗi e hakkunde mbalndi makko. O welti haa watti siññude, gite makko ina mbaama gonɗi e beccal dewrewal ngal. Enɗi peefi ngam ento heso. Ɗoon kam, o yenanaama ko Baabayel arti, kono o waawaa yaltude e oon tuma. Ngati jamma o koko gamutini, ete mawnum joom galle makko o ko kiroowo moolnaaɗo moole. Sikki alaa, jamma o jamma ko ɓurɗo juutande ɓe e jammaaji, ngati goɗɗondiral maɓɓe artii haa e weddande jammbere. Kono jiindiral maɓɓe newotaako ko adii beetawe janngo. Goranam. Nde wonnoo Mali haaraani ɗoyngol, o findi e hoore muusoore. Ndeen gite laaɓi, yimɓe wuro ngoo mbaddi rokkam rokkam. Galle o heewi jaɓɓotooɓe. Eɓe mbiya, "Haa goram, neɗɗo yiyataake ɗo alaa." Kummba yotti, maɓɓi e Baabayel, woni e woyde. Mawɓe ɓe ngoni e wiyde Kummba, woto wonna majjiraaɗo woyi, yiti kadi woyi. Baabayel, ko jaɓɓondirtee ko fof ina yoomi, ngati o yiyaani tawo Mali. Mali e hoore muuɗum, to woni galle mumen to, ina yiɗi arde, jaɓɓaade, kono hawri ko omo wondi e hoore muusoore jaggunde gite ngam ŋakkeede ɗoyngol. Ndeen juuti Mali araani, Kummba neli cukalel yo yaa wiya mo Baabayel arti. Cukalel ngel arti wi, "Mi haalanii mo, mi haalanii Mali, kono noon tawmi ko omo leli, omo haɓɓi karlol e hoore, tiinde e kaanabbe makko ina nguja cekkiri." Baabayel heɓɓiti wi, "Goram, mbeɗa anndi paawngal ngal koko tampini mo. Jooni, hami ara tan, mi hofnoya mo." Woni hojomaaji 15, tawi Baabayel ɓuɓtiima, o duhi tuuba caaya, ba gude 30 dira. O sakki turki, o fawi heen dolokke ɗe bagi mbasan goobaaɗo baka kecco. O fiili kaala folmaat cilmbaaɗo e daande. O faɗɗi mukke marakis ɗe ɗati ɗumen ŋana mo yonta makko kala faarnortoo golle muuɗum. Ndeen tan o yaltini paɗe ɗe e wakannde, yimɓe ɓe ɓamdi, "Aan dey, ka jiindirɗo e Mamadou Kolte Touré, ngati ɗee ɗoo golle keɓetee tan ko to gorko Cilon e Ndaga Weendu." O moosi, o wi ko kanko ɗatanimi ɗe e balɗe ɗe o gollantunoo tenngaade katante leñol, nde momtirnoo gonɗi gorko Yeroyaaɓe. Baabayel itti e sonkoƴere muuɗum poɗɗe hoore muusoore. O wicci uurɗam, o welni jaaynde konngol kawtal, o daagani galle Mali en. Mali ina tuɗɗinoo tan haa eji haa yoto boowal. O hetti, o nani esiiko ina wiya, "Baabayel am, ɓennu, Mali nan nder suudu. Ɓennu, Mali nan nder suudu muuɗum, walde koye paawngal, ko ɗum haɗi mo arde jaɓɓaade ma." O suuti hoore, hawri e Baabayel memi baafal ngal. O wi, "Haa yo giɗel Mali, wuro koy weli, ladde jaaraama." Ɓe tottondiri juuɗe, gite Mali mbeddi gonɗi. Baabayel waɗi feɗeendu muuɗum joofordu, woni e momtude gonɗi ɗi. O wi, "Eskey, koni ko ñaw suusi reedu." Baabayel wi, "Mbiɗa addan ma ɗo poɗɗe hoore muusoore." O saayni ɗe, o yari, o ummi, o ɓaggi e jaalal. Baabayel en huccondiri e makko haa ɓooyi. On wi, "Aan noon, ndeke poɗɗe ɗe ko moƴƴe." Mali wi, "Baabayel miñam, ko goonga ni poɗɗe ɗe ina moƴƴi, kono noon anndu ko wonnoo sabaabu paawngal ngal ko wonti kadi ko saabi ɗiftere am." Nde o wucciti ngol konngol tan, Ɓernde Baabayel waɗi rew. O ɓamti gite makko, o ndaari Mali, o miiji. Mali dey, yaata wonaa e ruucude woni. Ngel coftel kadi kori ko jam. Ɗoon tan gite makko ngaalni gonɗi. Mali ñoŋti, hippi e koyɗe makko. Kamɓe ɗiɗo kala ɓe ngoni e woyde fodde hojomaaji 2. Mali ummii jooɗii, wi: "Eskey Allah, miin dey mi yenanaama ko gilli mbaawi mbir e mbaadi kala." Baabayel wi: "Jooni noon, Maloy, miɗen ruttoo galle." Baabayel wi: "Jooni noon, Maloy, mboɗo mi ruttoo galle. Yo Geno addu jam." Ɓe mbaynondiri, tawi gooto kala e maɓɓe ina e tampere mawnde ngam gilli coobaaɗi e ɓernde, ɗi ɗemɗe cuwaa laaɓinde. Baabayel waɗi balɗe tati, e kala jamma o waalata ko feerde gite haa wenndoogo, omo miijoo hol fof no jogori wuurdirde e Mali. Mbele ma o fellit yottinde mo giɗgol makko, o holla mo ɗo tampere makko tolnii e ko o usri fodde duuɓi. E nder ɗiin jammaaji, Mali e hoore muuɗum jumpii e miijooji holno ɗiiɗoo gilli ndeenirtee haa ngona gooŋɗuɗi ɗi ngaybaani. Jo e jo kala, o sikka o yiitii feere, o tawa kadi ndeen moƴƴaani. O tampii heen no feewi, kono omo felliti geɗe ɗiɗi. Joom galle makko cuɓiiɗo mo e hakkunde fasɓe makko, resiri mo yiɗde, moƴƴinani mo ngondiigu, resndi mo geɗe muuɗum nderndere, o ñaagaaki Geno nde o janfii ɗum, walla o woppiri ɗum gorko hono muuɗum. Geɗal ɗiɗaɓal ngal, ko gila o jibinaa haa o jibini, so wonaa sikkaaka, gorko fof ko baam makko. Hannde noon, o soobiima e Baabayel kaaɗtudi, kono omo huɗori borjidde e Baabayel kaaɗdi nguurndam maɓɓe. Ko e kaan ngaanuma miijo jolani Mali yo laamndo mo holi miijo makko e dartude korɗo Allah. Ɗum kadi ina waɗi caɗeele seeɗa, ngati koreeji joom galle mum Mali koko puɗɗi sikkitaade hakkunde mum e Baabayel. Jo e jo kala, omo nana Mali ƴeekiraaɓe, kadi o yii cunnugol yummum sikkaaka e tumaaji ɗi Baabayel ari walla o yehi toon. Nde tawnoo, gila Baabayel arti, jinnaaɓe muuɗum njoofaniima ɗum boombi keewɗi, haa teeŋti e ɓiy maam makko nehaaɗo to galle Ceerno Mama Njaay to Cempeŋ. Baabayel wiya, ko kaalɗon ko ina moƴƴi, kono miin mi heñaaki, mbiɗo fadi haa nde Geno ñaawani mi desgol kala. Ko ɗum waɗi, yimɓe galle Baabayel en e koye mumen ina njogii faayre mawnde yo taw o dabraaka. Heen goɗɗum kadi, ɓerɗe maɓɓe ɗeɓa ñaawde e cehilaagal makko e Mali ngal, kori ko ngam Geno tan. So tawii ko ngal jillungal borjoŋaagal, ina waawi tawa ko ɗum haɗi mo huccude e desgol. Nde nanaa omo jala kala, tawata ko Mali Booyi woɗɗaani mo. Baabayel ina galle mumen hakkunde Jofol e Kiraaɗe, haa woodi garɗo deeyi ɗum. Mali wi yaa arto muuɗum ko adii lelɗe. Ndeen o hirtiima, o yehi nootoyaade Mali. O tawi oon ina amiri ataaye. Ɓe kiiri ɗoon haa feccere jamma. Arnooɓe hirde kootiri gooto gooto, haa heddii kamɓe ɗiɗo. Ɓe nduusondiri haa ɓe keɓi murtugel paate laaw. Mali wi, Baabayel, fodde daaɗe tati. Oon ina nootoo, o wi, ko goonga dey, enen ɗiɗo kala en tampi. Kono hankadi yontii nde kaaldaten e ñaw ngu ñawɗen ngu, mballondiren e peeje no safaara heɓira. Jooni noon, njiɗmi ko njumpanaami e ko woni e ɓernde maaɗa ko, tawa ko e ɗemngal maaɗa laamngal. Baabayel darii tem, yiidi ko juuti, ɓernde muuɗum ina diwa haa ɓooyi, o soppini, o woni e ƴusde. Mali jaggi e juuɗe makko, ɓe ndarii, ɓe kuccondiri. Mali wi kadi, Baabayel miñam, a jaaraama, yo Geno teddine, ngati mi humpaaka yiɗde maaɗa e yam, kono aɗa ittani mi geɗal mawniraagal. Kono a meeɗaani huccidde e am, kaalɗaa ko ɓulata e ɓernde maaɗa. Baabayel o yam, anndu, sinno ɓernde ko ñorgo wonnoo, a seedotono yiɗde am e maaɗa ɓurde njuumri, fooli suukara, sikki alaa, ko ɓerndam tigi laɓi ma e dow goonga. Kala ko dilli, addantami ko wowlaandu maaɗa. Ko felti kala, rokkami ayaawo maaɗa. Ñaldanmi ko miijooji maaɗa, mbaaldanmi ko koyɗi maaɗa. Mbiɗo yenana a humpaaka yiide e yoga e banndiraaɓe haa e hoɗdiiɓe men. Ɓe njaggiraani en so wonaa fuybotooɓe e beelel borjere. Ɓe kilnaaki so wonaa cangarte e mbelemma pittaali mumen. Ɗum fof e waade noon, haɗaani en muñde tooke kure gilli e rewam ñiŋrooɓe majjere. Jooni noon, njiɗmi ko kaalanaami ko miijiɗaa e desgol maaɗa, ngati kala ko yonti ina foti waɗeede. Sa yii mi winndiima ɓataake ɗo haa Rufisque, ko yewnude ma e yiɗde ya ar ndesa, mbele jinnaaɓe maaɗa ina kawra e bela hammadi mumen. Kadi ɓesngu, ganndal e ngalu kala ɓuri welde yiilaade ko e cukaaku. Baabayel ndaari Mali, o yiili hoore, o wii, Mali, adii fof ko njooɗoɗen taw, ngati haala ngadduɗaa ka heƴataa e darnde. Ni woni ɓe njooɗii, ɓe kuccondiri, kenal ɓuuɓkal ina iwra ɓe bannge hirnaange worgo, hedde jofnde cammbinaaɓe. Baabayel wii, kala ko moƴƴatnoo a haali, etee a udditii dame ɗe kala. Jooni ko alaa e sago mi jaaboo, mi haala miijooji e ngoƴaaji gilliyankooji tuddinɗi e ɓernde fodde duuɓi. Mali, aɗa anndi, miin mi fin tan, nanmi mbiɗo noddiree Giɗel Mali. Ko maamam Jinnda haalani mi ndeen innde, ko nde ngonmi entaaɗo, puɗɗotooɗo haalde, mbiyannoomi ko min ƴaman ma. Ko ñande heen gacce nanngi mi, haa caltii-mi wiyeede Giɗel Mali. Ko ndeen ñande kadi yiɗde ma joli e ɓerndam. Caggal gillam mawni haa nattumi yaadude e giƴiraaɓam, takkii-mi e mon aan e Kummba mawnam. So aɗa teskii, mi meeɗii tawde on oɗon njunngini, woodi konngol mbeddii-mi on. Mi meeɗii kadi rafeede ñande nanmi a saaynaama, ko taƴam ɓeralam, ko taƴal ɓeral mum limnoomi haa wontani mi rafi. Ñande njaltuɗaa e dambordu, njiimaami, aɗa ñaantii, aɗa suuɗii, njenanaami en mbaawaa wuurdude ni e wuro he. Ko goonga ni, en meeɗaano yeewtidde wonde mbiɗo yiɗnoo ndesondiren, kono ko ɗum tan ɓerndam suuɗnoo. Nde ɗiftumi e rafam o, so aɗa siftora, mi tawiino ma nder suudu mon, maɓɓondirɗen eɗen ngoya. Ko ndeen ñande wonnoo goo coccondiral ɓalli meɗen, etee ko ñande heen woni nde ɗamtindiimi desondiral meɗen. Ngati ko jamma muɗum poɗɗa jofoyde to joom galle maɗa. Min ko ngam fiɓtaade desondiral meɗen addani mi ɗannaade ngal fiɓaaka arteede, ete woni e ɓerndam ko maayde tawa mi humpitaaki desal. Anndu kadi, ɓataake maɗa tawi ko mbiɗo sorti ñalngu ngam jokkude ɗanngal faade leydi Kodduwaar. Ko oon ɓataake saabi gartugol am e ngoo wuro. Ko ɓuri tan raɓɓitde e haala, anndu min ko mi uraaɗo gilli maɗa. Hannde, huunaango nagge, ŋaakaango faabru, wuuɗaango ngeddiri, sekkaango kelew, sirkaango sonndu e wowlaango neɗɗo fof addantami ko wowlaango maɗa. So mi ndaari leydi, puɗi ɗi ngaddantami ko ayaawo sukundu maɗa. Mbiɗo waawi tan wiyde, so aduna o fof wontani kam no wuddere meselal, ko an wonata gaarawol muɗum. Anndu, gitam ko an jiyata, noppam ko an keɗi, ɓerndam ko an saawi, miijam ko e soynde ma durata. Ko an ayɗanimi ɗoyngol am, gillam, koɗo maɗa cuuri. So mi ruttiima caggal seeɗa, a namndiima ko faati e desalam. Min noon, gila nde nattumi e wuro ngo, jinnaaɓam ko yo mi res tan mbatti coccorɗe. Ɓe njoofanimi sukaaɓe heewɓe, teeŋti e ɓii maamam Jaaƴe nehaaɗo cempeŋ o. Mi añaani hay gooto e maɓɓe, kono haade aan ko nii ɗum wayi, pimmi hankadi ko wuurde e caɗeele haa nde pelam ngasi, ñaamɗam kuuɓi. Sa yii, gila Geno wanma e ɓerndam, ɗemngalam meeɗaani saytorde ɗum. Ko an jemi huñtandema hurum mawniraagal, ete mi meeɗaani hay hoyɗude wofde jamirooje Geno, saka noon ɗo maɗa. Ko ɗum waɗi, nde ndestondireɗaa, mbimi e ɓerndam, min kam e nguurndamam, kala nde kawrumi e dewol, tawata ko e lahal. Mbiɗa anndi, hannde yimɓe heewɓe ina paggoroo en bakkaat ngam jooɗtoraade nguurduɗen ko e fijirde, e ñaayde kaɗe Geno. Mi nanii hay won yimɓe ina mbiya, ɓee sukaaɓe, ɗum wonaa meere. Ina waawi wonde tawa won e maɓɓe kaɓɓuɗo goɗɗo o. Etee bileejo mawɗo biyeteeɗo Kaɓɓel Ba o ariino e wuro he e duuɓi ɓennuɗi ɗi. Oon noon, kala mboomri ndi tawraaka cukaaku, diwo walla ɗannoraaɗo pergitiiɗo e falnde nde, tawata ko junngo makko ina jilli heen. Ngam surgaaɓe ɓe. Ɓee ɗoo sukaaɓe ne, yo taw o jooɗanaaki gooto e mumen ɗo sukki. Jooni, accu mi raɓɓiɗinoo, ngati ngonka fodde duuɓi keewɗi waawataaka siimteede e tuma daɓɓo. Ko heddii ko, aɗa waawi etaade jokkitirde miijo maaɗa. To yahata e to arta fof, ko mi anndi jiɗɗo suuɗi ko ñawɗo mo safraaki, saka noon piɓɗungol muuɗum wonaa giɗgol goonga. Mali wi, Baabayel, tinno, jaɓanam ngantu e yaafuya ngam caɗeele mawɗe keɓirɗaa yiɗde mi. Miin e hooram noon, anndu, mi teyaani, kadi mi daɗaani e ndeen tampere giɗgol. Jooni hankadi jamma o woni ko e waynaade, etee yeewtere meɗen dillaani taw. Mbiɗo ñaago ma ɗo geɗe ɗiɗi, etee ko kanje ngonata ñaagundam ɓurnde tiiɗde e nguurndam men. Njiɗmi ko pellitaa resde ko yaawi. Ɗiɗaɓel ngel ko yo won cukalel ngel jinnaaɓe maaɗa teeŋtini ngel. Mi ɗaɓɓaani e maaɗa jooni jaabowol. Njiɗmi ko mbaynondiren. So a hooti, miicoɗaa no moƴƴi, so en njiindirii, ndokkaa mi jaabowol maaɗa. Ndeen, Mali rowi haala, ɓe mbaynondiri, gooto e maɓɓe kala hooti, hootdi e miijooji nguurndam, woni ngoƴa maɓɓe, holno jiytondiral maɓɓe jogori waade. Baabayel miiciima e haala Malika ko heddinoo e jamma o. Joyi joyi kala, o yiɗa gantinde ɗaɓɓaande nde, kadi o wiya ɓernde makko, hol fof no calortoomi feere o mo ɓerndam ɓuri labaade e dow leydi ndi. O wiya kadi, ko goonga ni, mi anndondiraani e mo mbiyaami yo mi resondir o, kono mbiɗa anndi Mali kam wurtataa kam e ko boni. Nden yehi haa gite laaɓi, ɗoyngol ferii Baabayel. O hoyɗi omo resondiri e Mali, eɓe ndawri yennge. Baabayel ina e ndeen weltaare tan haa ferti gite. Lemi funnaange, hirnaange, rewo e worgo, o yiyaani so wonaa ndaɗɗudi, ɓalal, e kolowlowe. O ummodii e haaɓre e fenaande koyɗol, hono no lelodinoo e miijooji muusɗi. Baabayel fini, kono ummaaki. O woni ɗoon haa cereeɗi naange tawi mo e kaan ŋorƴe. Ko ndeen o felliti heddaade e ko jinnaaɓe makko kaali ko e dow teeŋtingol Mali Booyi. Baabayel yehi, foofni yummum, wi, "Jooni dey, mi fellitii naatde e mo mbiɗon yo mi res o. Mbiɗo caggal Geno, caggal mooɗon. Kala no moƴƴira, jooni kam ko aan e baabam njogiti fiyaaku o." Nde Baabayel haali kaan haala, yumma o gite muuɗum mbeddi gonɗi hakke e weltaare. Ɓe noddi baaba o, Baabayel filli haala ka, kanko kadi weltii no feewi, o wi, "Nde moƴƴere wonaa e bojji haandi. Minen kam, baaboyam, min mbeltaniima Geno, min mbeltanimaama kaaɗtudi. So on njii, gila haala ka fuɗɗi, mi juunnaaki heen ko yiɗde yo on ngolloro hakkillaaji, mbele nanondiren e ɓural. Ko goonga ni, minen hankadi min mawni, jamaanu min kawrunoo o woni ko e waylaade, kono min calotaako anndande ɓesngu amen no yonta mumen addiri. Hannde, ɓiɗɗo debbo fotaani waawneede e dewgal, saka noon gorko. Dewgal haani waɗeede ko e dow jiɗondiral e nanondiral resondirooɓe ɓe. Ina tonngi e goowaaɗe leñol, diine walla leydi. A jaaraama, yo taw ko Geno ardi, ndewɗen heen." Caggal jonnde Baabayel e jinnaaɓe muuɗum, ƴamal yettinoya, nanondira, waɗi banndiraaɓe e sehilaaɓe kala mbeltii haa teeŋti e Kummba e Mali. Nde tawnoo Baabayel ko jontaaɗo mo jolɓe koyni, ƴamal ngal e dewgal ngal. Kalel ngel, cukalel ngel haɗaani o hawri ko e suka tokooso mo miijooji mawɗo, tewiiɗo, teyliiɗo, moƴƴo needi joom ŋari. So a yii kikiiɗe May Baal yaltinaa e ngoon wuro, ina hurtinoyee, heewɓe ina mbeltii e belaa, kono kadi ina njambita o suka kay haanaano yaltude wuro ngo. Ngati ko jamyamo, belɗo ngondiigu, teddinɗo mawɓe, kadi omo wallanno sukaaɓe wuro ngo e jaŋde Pulaar nde. Nde naange muti, hade jombaajo yettineede, Mali noddi Baabayel, o deeyi ɗum, o wi: "Giɗel am, a tinniima, a waɗanii kam ko tiiɗi. Hay so yimɓe ɓe nganndaa ko saabii ngal dewgal, anndu miin kam, ma mi maayi, mi yejjitaani ngal teddungal. Tinno noon e kala bannge, nganndaa kadi ko hannde gillam ɓuri e maaɗa mawnude e gooŋɗude. Tinno giɗel am, yo Geno won ballo." Ndeen jamma kurtungu o yaari no haaniri ni. Ñande yannge nde, gure saraaji ɗe kala nooti, banndiraaɓe e sehilaaɓe ngaddi mballuti, gooto kala ñaanti, faŋŋini, ñeeñɓe e awluɓe lolli jimɗi, ngaskini, ngeeri yaawɓe juuɗe, ciftini yimɓe, maamiraaɓe, yaaɓe ɗali ñalɗe mumen. Mamadou Abdoul Seck e Farba Ngom nganndini yimɓe ɓe ngawlaagu ko huunde mawnde. Ñande yannge nde haa hiiri, kala nde gite Baabayel kawri e ɗe Mali, o ñippat gite makko, o wayno kersuɗo ni. Waɗi noon ko ɓernde makko ena awa, maa taw Mali waasata soomde mettere kiram seeɗa ngam yenaneede jamma hanki ka o soccondiri e debbo hono mum. Ko goonga, ɓe meeɗaani durdude e ndeen ni sooynde, kono tan omo miijoo neɗɗo e heen sahaaji teyta hirde mo yiɗondiri. Nde yehi haa jamma feccondiri, Baabayel ronki muñde kaan ngoƴa. O yehi galle Mali en, o yetti tan Mali wi: "Eskey, koni ko Geno haawni golle. Ɗo ɗo njooɗiimi, mbiɗo yinnoo yaade to maaɗa. Ndeya ɓernde ene wiya, maa taw on poti lelaade. Aan kam, naane ñalawma kori aɗa sellunoo?" "Ngati mi ronki yo gite men ɗe laaɓdu nayi." Baabayel wi: "E walla maloy am mbiɗa selli. Miin kay, maa taw ko hersude ma tan ngondunoomi. Kadi miin e hooram mbiɗa jogii faayre, kori alaa fof ko mettu ma e ko ngonɗen e dow muɗum ko." Mali heɓɓiti wi: "Baabayel, tinno giɗam, woto tampu kadi tampinaami. Miin ñaagiimi Geno ko yaa wuurdu e joom suudu maaɗa, ngondon moƴƴal, jawdi e ɓesngu nootoo, balɗe njuuta, battane moƴƴa. Anndu miin yiddam e maaɗa alaa ɓerɗe ɗiɗi, hankadi jeyaa ko e jammaaji weltaaram. Alaa fof ko weñinoomi so wonaa yiinoode yeeso maaɗa ina wayli, ndonkumi anndude ko saabii ɗum. Caggal hannde, tinno woto waɗat kam ko wayi ni. Miin, gillam ko keɓɗi deŋloode ɓerndam. Ɗi nguɗataa, mooƴataa, purataa, mbaylotaako. Kala ko mi addanaani ma, kala ko mi addaani e maaɗa, tawata ko alaa e am." Baabayel yaafnii mo, wi: "Miin kam, hankadi hay huunde mi waawataa ɓeydude e haala maaɗa, so wonaa tan wiyde yaa ñaawiranam giɗgol am tolno ngo ngonɗaa e giɗgol men ngo." Ɓaawo ndeen yeewtere, Baabayel wuurdi e joom suudu muɗum, May Baal, dewgal belngal. Mali Boy ɓeydorii giɗo e nder galle Baabayel en e ngam kurtugol May Baal. Heddii yimɓe wuro ngo ina njeeɓa ɓe. Won heen mbiya kadi Baabayel resi, mo o dartin fijirde makko e Mali. Woɗɓe ɓe mbiya ɓee sukaaɓe ko ina tooñee tan. Kono ɗum fijirde ngam Geno. Kono ɗum ko cehilaagal ngam Geno. Woodi wiiɓe ina njenanaa, sinno fof ko fijirde wonnoo hakkunde maɓɓe, Baabayel ɓooyanno resaani, ngati gorko pijoowo heñortaako desal. Yontaaɓe hiiɗɓe ɓe mbii, neɗɗo ina waawi ñaamde teewu haa haara tawa ŋolaani ƴiye. Ɓe wurtaaɓe e kon cukalon, maa taw ɓe keɗaaki walla tawa ɓe naamndaaki, ɓe paamaani yimre wiyeteende Giɗgol Goonga, ɗo jimoowo o wiyata so gilli tiiɗi, wooda biiɗo ko kaaɗi, maa ko golle wileeɓe e seeremɓe. Tawa conndi alaa, talkon kaɓɓaaka, ko gilli julɗi garduɗi goonga. Ɗum ɗo ko miijo Kaniyel Ban Penda, gorko Yeroyaaɓe mo bonnaa gilli. Haala yimɓe ɓe fof e heewde e seerde, haɗaani Babayel e Mali ina pelliti wumde e faaɗude, tawa noon ko nder ina nganndi njooɗii ko e goonga laaɓɗo, ngati Pulaar wi sikkeede hay so welaani ko taweede heen woni ko boni. Waɗi jamma gooto, Babayel ina ɗaani tan haa ɓinngel makko biyeteengel Mali Baaba sekki, woni e haattaade. Ɓe ngummi. May Baal rokki ngel enndu, ngel salii deƴƴude. Hankadi ɓe ngaani, ngati hakkunde wuro maɓɓe e to safrirde nde woni to yahotaako koyɗe, etee werlaa heɓotaako. Ndeen ɓooyi, Babayel siftori Fulɓe ina cafriranno reedu muusooru ndiyam e lamɗam. O saayni urtule tati e ñedugel, cukalel ngel yarnaa tan, ngel ɗaani. Nii woni Babayel ronki ɗaantaade, o woni e miijaade e nguurndam makko. Ko goonga nii, tawmi ko jawdi e galle amen. Ko mawɗum, hay ko ndesmi haa njibinmi, mi meeɗaani anndude ko wiyetee baasal ko, so tawii ko debbo walla gorko. Kono kadi sagata haanaani tan wuurde e fawre haa cagataagal muɗum gasa, ngati huunde kala ko e cagataagal heɓotoo. Janngo so mi finii e jam, mi yahat to Ceerno Tijaan Ba, mbele oon tiimanami ko faati e ɗanngal walla golle goɗɗe. Kala noon ko Ceerno o joofanii kam, ko heen ndewanmi, ngati mi nani kala ko haali firtotaako. Caggal nde jawdi oori, Babayel yehi to Ceerno Ba. Oon noon yomnortoo ko ñebbe peleme fodde 12. Ceerno Ba yoɓnii mo buuɗi 5. O wi yo Babayel tuut e ñebbe he ngoƴa muɗum. Kanko kadi woodi ko janngi, o tuuti e majji, o wi: "Bismillaahi peleme, ara mani kalaace, ara himi ñiiri, yo cooke malam, takkorde dogata yulnde, kodde ñebbe ngoɗɗa baabaaɓe, dañɗo oole yo mi dañ, mo dañaani oole yo mi dañ. Miin Yella Anta e Ramata Samba, mi firtata aadi jinnaaɓam e ñebbe, peleme peññine ko o jooɗiiɗo soomi e ɓernde." Ceerno Ba joofni ngol cefol tan, waɗi ñebbe ɗe wir, wootere kala dari bannge mum. O ndaari Babayel, o wi: "Ngol laawol de buntataa, ka jahoowo ngol. Ngeɗu, arsuka keɓeteengu e juuɗe woɗeeɓe, ma wat galle ngonda e ɓesngu ma e nder leydi lohotooɓe. Galle o noon ma wel, kono ma heɓ e joom suudu maaɗa caɗeele, haa cikka wonta fewru. Ɓaawo ɗum, beldal lomto. O debbo cewɗo ɓaleejo, dardaro moƴƴo ŋari, ceɓɗo mo duuɓi seeɗa, dewgal hakkunde mooɗon hay gooto waawaa ɗum falaade. Kono noon, e puɗɗe maggal, a heɓat heen caɗeele keewɗe to koreeji maaɗa. Battane maaɗa noon ko renndinde suddiiɓe maaɗa e ɓesngu maaɗa e nokku ngootu. Jooni, yaltin satak gorooje tati daneeje, so aɗa ɗanno yo won ñande hoore biir." E nder ko Ceerno Ba haalata ko fof, Babayel ko ŋaaɓi hunuko ina haawa. Nde o naati e haala debbo mo Babayel jogori resondirde o, o fii junngo e hunuko, ɓernde makko addi mo, oon ma taw ko Mali. Kono o ɗeɓi yedditaade, ngati Ceerno o ko kamɓe koddi. Kadi oon ina anndi mo, omo E nder ko Ceerno Ba haalata ko fof, Babayel ko ŋaaɓi hunuko ina haawa. Nde o naati e haala debbo o mo Babayel jogori resondirde o, o fii junngo e hunuko. Ɓernde makko addi oon ma taw ko Mali. Kono o ɗeɓi yedditaade, ngati Ceerno o ko kamɓe koddi. Kadi oon ina anndi omo ñohetenoo e yiɗde Mali. Babayel haalani jinnaaɓe muɗum, joom suudu mum Kummba e Mali wonde ina yiɗi ɗannaade. Kamɓe kala Ɓe nanondiri. Baabayel wayni wuro mumen, ñande hoore biir o fayi Ndakaaru. Baabayel golli e Ndakaaru fodde lebbi 7, o ɓenni faade Kodduwaar. Kono e ngal ɗanngal, o heɓi heen caɗeele keewɗe hakkunde Ndakaaru e wuro wiyeteengo Diwo e leydi Kodduwaar. Nde o ummi Ndakaaru, o jaggi laana njoorndi. Kaan laana noon ko muuska jolngo, ngati e ka ɓitti yimɓe e kaake, gila e ɗannotooɓe haa e yeeyooɓe, kadi ne heewi reeno reeno. Yimɓe kala ina ndeeni jiifaaji mumen, kono jo e jo kala ana nana neɗɗo ina duka, tawa kaalis muɗum koko wujja. Laana ka nde joofi e tufnde Bamako, yimɓe ndiirani ɓe. "Kaw, holto paaɗa?" "Deede, ar mi nawma galle kaari, toon ko jippunde moƴƴere." Gila e haalooɓe Pulaar haa e lohotooɓe, gooto kala ina fooɗanoo mbele wooda ko yoɓa heen. Yetta Ba en ɓe ina coomi e maɓɓe, ina ndaara ko ngujji. Baabayel dariima ɗoon ko juuti ngam hoolkisaade ɓeen wallooɓe. Caggal ɗuum, o felliti yahdude e heen gooto, o waaloy to muuɗum. Oon waddi mo e sete jahannooɗo janngo muuɗum. Sete Baabayel en ko 21 neɗɗo. Ɓe njolna e werla ponnooɗo jolnude 14 neɗɗo. Ɓe mbaɗa no jolngo baali e ñalawma ceeɗu pulum e leydi ullotoondi ɗo neɗɗo waawata hay ɓoslitaade. E nder leydi Mali, laabi jeegom soojeeɓe, woni poliseeɓe, ina ndartina werla maɓɓe. Moni kala tottira ɗereeji muɗum, woni carte d'identité. Ɓe noddire gooto gooto, ɓe naamnde 200 mbuuɗu. Kala heen mo alaano ɗereeji, yomna ko 600. Nde tawnoo Baabayel woowaano tumarankaagal, o loppi gite makko, o loppi. Gite makko naatti, kadi o haaɓi jolngo ngo e dundaraagal. O yii ɓeen soojeeɓe. E dundaraagal o yii e ɓeen soojeeɓe. Ndeen ɓe njotti Teŋerla, woni naatirde Kodduwaar, ummoraade Bamako, laamorgo Mali. Kamɓe fof ɓe telli conkoƴƴe, woni saakuuji maɓɓe, larwa. Kala ko wonno e sonkoƴere makko weja. Omo joginoo deftere Pulaar, ina winndi ɗum Ceerno Feetere Jeyngol Mamadou Abdoul Seck. Ko ndeen o heewnoo yeewtirde e teelal. Ɓe njiimi heen ko juuti, ɓe ndonki janngude binndi ɗi, ɓe keɓti deftere nde. Ko goonga ni, ɓe naamndaaka kaalis to Teŋerla ɗo, kono keɓtogol deftere nde ina muusi mo haa alaa ko haaɗi. Baabayel en njetti e nder wuro ngo ko jamma. Laño, chauffeur o wi, "Jooni dey, ƴeeŋne kaake mooɗon, on njottiima leydi Kodduwaar." Yimɓe ɓe ngoni e sonkude, gooto fof tawi koko tottunoo meeɗa nannga, woni meelannge muɗum, njoldi mum, haa yetto e wuro yiɗi yahde ngo. Laño o wi kañum tottaako njoldi haa yetto Teŋerla. Ɓe nduki haa ɓe tampi, kono alaa ko nafi. Battane fof ko ɓe ƴeewi nokku joɓateeɗo. Ɓe mbaali haa weeti, gooto e maɓɓe kala yoɓi werla goɗɗo, mbele na yettinoya ɗum. Baabayel yoɓi ɗoon haa Yamoussoukro, heddora e kaalis 400. Ete ɗoon e Diwo joldete ko 600. O woni ɗoon haa kikiiɗe kiirɗo. Geno waɗi o yendiri ɗoon e pullo mo Tunndu Maasina. Caggal naamnondiral maɓɓe, on rokki mo 200. Ko nii woni o heɓi yettoyaade Diwo. Nde tawnoo Baabayel ko jaajɗo enɗam, kadi jogondiraaɗo tedduli to Fuuta to. O foofti tan ko balɗe 4, banndiraaɓe e sehilaaɓe makko mballi mo e kaalis naatirɗo njeeygu fodde 27 000. O somi comci worɓe e kootone, o hasi yeeyirdu to jeere Fataloko. Jo e jo kala, o yaha hawroyde e luumooji baɗateeɗi e gure dow, ko wayno Emankono, Sode Palma, Fresco e ko nanndi heen. Baabayel hay golle goote ɓurnaaki ngam yiɗde waɗde galle, etee omo miijii yawtude to leydi Gabon. O golli ɗoon fodde hitaande e lebbi 2, o yawti faade Gabon. Ngol laawol kadi ko keewngol tampere e ngoƴaaji, ko ɗum waɗi E nder 46 000 ɗe o yooɓino, o naatiri Port-Gentil ko 3 100. Ko heddi ko yehi ko e njoldi e njeenaaji. Nde o leli jamma, o miicci ko ummi wuro maɓɓe, ko hannde waɗi ɗum hitaande e lebbi jeenayi, ete waali e jiifa makko ko 3 100 mbuuɗu. Ɗoon kadi ɓernde boni ngam makko hesɗitinde ɗanngal ngal anndaaka nde jogori to jogori yumtude. Banndiraaɓe e sehilaaɓe kadi mballi mo e kaalis. O udditi ɗoon yeeku, woni boutique. O woni Gabon fodde duuɓi 2. Hawri o heɓi njeñcudi fodde million ŋaaji jeegom e feccere. Baabayel fof e weldeede ɗo Gabon ɗo haɗaani kala nde o teeli o miijoto ko ɗannaade e leyɗe Europe. Ñande Baabayel naatti wuro mumen to Boosoya, mawɓe e sukaaɓe njaɓɓii ɗum. Hawri kadi ko jaaƴiiɗo, gadduɗo haa heewi. Ƴeekiraaɓe May Baala e ñamakala en ndoori fijirde, ena poɓɓa, njima, njetta May e jinnaaɓe makko. Ɓe kolli mo kanko Baabayel, joom suudu makko o, ko moƴƴo gannduɗo fodde. Ɓe mbii mo kadi yo anndu Mali ko giɗo yeeso e caggal kala. O weltii heen no feewi. E nder ɗeen balɗe, nokku o iñci, kala mo Geno yannoo huunde e makko, o waɗi e muɗum fodde. Nden waɗi balɗe 21, o yehi Ndakaaru ngam daɗɗude sakkitoore visa faade Farayse, o ruttiti Fuuta, alaa mo ñoohani ɗum so wonaa Mali Booyi. O wonti ɗoon lebbi 2 e balɗe 9. Galle makko ina ñaamee mbelndi, ina yaree ɓuuɓɗam, wontude e neɗɗaagal teddungal. Baabayel heɓi nelal yo artu Ndakaaru ko adii balɗe 15. O yehi, o tawi sakkitoore makko fewnaama. O taƴi billet ndiwoowa faade Farayse. Caggal lewru e balɗe 5, o heblani naatoygol Europe haa timmi. O resndi billet makko Rufisque, billet o e nder gunndo hakkunde maɓɓe. Nde Baabayel waynotoo Boosoya ngam ɗannitaade, ko yimɓe galle maɓɓe tan o haalani, kadi o ñohani Mali e May Baal e ngol laawol, so Geno jaɓi, o yiɗi ɗannoraade ko leydi Farayse. Heddiiɓe kala njaakorii tan ko jaaɗo koyngal, haa yimɓe nani kore e kelle ina galle maɓɓe, wiya ko Baabayel naatoy leydi Farayse. Nde tawnoo ko moƴƴo, daande ko wootere. Eyyo, ngel cukalel kay ina haandi e moƴƴere Geno. E nder lewru, tawi Geno newnanii mo golle ñiiɓɗe, embauchement, to galle Renault, peewnoowo werlaaji. Heddii omo golloo e leydi Farayse. Sehil makko lomtii mo e yeeyirdu Gabon ndu. Nde wonnoo, joom galle Mali o, e duuɓi cakkitiiɗi ɗi, puccu muɗum dogaani no feewi. E kala tuma, omo nelda Mali kaalis jonɗo ngam wallitoraade nguura ɓesngu muɗum. Baabayel woni e Farayse duuɓi 4 e balɗe 20, joli e ɓernde makko, nelande joom suudu e cukalon makko. Ñande oon ɓataake yettii wuro ngo, gooto kala woni e haalde heen ko naamndaaka. Sukaaɓe rewɓe ɓe mbii, May Baal kay malaama, yo raaɓ min, haa min njaroya e dihal waalo Fenndo. Mawɓe rewɓe ɓe ina mbiya, ngel ɓinngel noon, so nawii galle muɗum, wattat wayrude artude. Ndeen noon, yimɓe falnde nde kattoto wutteeji e teemedde dokkirteeɗe teddungal. Mawɓe worɓe ɓe ina mbiya, kañum enne, Baabayel noon, no wayi moƴƴude ni, fotaano nawde galle muɗum e ɗeen leyɗe tuubakooɓe, ete wiyaama toon ko gorko e debbo poti, kadi hay gooto suusaa fiyde ɓiyum. Jogaade galle e Farayse ina heewi ngoƴa, kono noon Baabayel ko karɗo duwaaw. Geno o e wonde moƴƴo, o daɗa e ɗiin kulhuli. May Baal e cukalon muɗum kebli e nder lebbi 3. Geno newnani ɓe laawol haa ɓe njottoyi e leydi Farayse. May Baal fof e wonde pinɗo, kumpitiiɗo geɗe keewɗe, haɗaani ɗumen heɓde kaawis e leydi Farayse to bannge ɓamtaare. Kadi o haawaa yimɓe maɓɓe e sehilaaɓe gorko o, ngati kala garɗo hinnude mo addat wutte walla ko famɗi fof 1 000, ɓe heen ko 10 000. Nde wonata biir, tawi sukaaɓe ɓe naatnoyaama e duɗe Farayse. Mali hollaa no gaz huɓɓirtee, no ittorɗi chauffage fonndirtee, e denndaangal geɗe ɓadiiɗe. Baabayel holloyi mo jeere no naatirtee, suɓortee, yoɓirtee e no yaltirtee. O rokki mo tonngode noddirɗe banndiraaɓe e sehilaaɓe maɓɓe ɓadiiɓe e nokku mo gollotoo o. O holli mo ayaawo habrirde maña, caloka, radio, vidéo. O holloyi mo kadi posto e nokkuuji cafreteeɗi e ko nanndi heen. Ndeen, biir dartiima. Baabayel dawani galle sukaaɓe. Ndeen biir dartiima, Baabayel dawani golle. Sukaaɓe njehi to duɗe mumen, Maybal heddii e galle kam tan gooto. O yiili e nder galle o ko juuti, o tolnii e kenorɗe haa ɓooyi. O jooɗii omo miijoo. Eskey Geno, ko min Maybal pindinirtenooɗo o ummo, saɗa yarno e jawdi, beetannooɗo e unugal, warña e kaatane, ƴeestoo bahe leɗɗe, waɗa e tufɗe ƴooga juurtoo. Hannde mbiɗa e ndii ɗoo leydi golloraandi ganndal, ko Geno dey anndi aljanna to laakara, kono aduna o kam mi fuɗɗiima meeɗde e mbelemma. Miin kam mi anndaa fof ko njogormi yoɓde o gorko. Miin ma mi darano kala ko ina nafa min, mi walla joom gallam ko suuɗii e ko feeñi. Baabayel jofti, noddi mo, wiyi, Maybal, njiɗmi ko yeewtande ma e nguurndam amen ɗo e leydi ndi. Leydi ndi ina waɗi dañal, kono kadi inde heewi jarabi. Huunde fof ina ɗo. Kala gonɗo e mayri ko ma tiinno. Ko goonga ni, addi ɗo yimɓe ɓe ko kaalis, kono yimɓe heewɓe njinnaama haa ngosti neɗɗaagal mumen, herƴini ndimaagu mumen, coofni ciimtol mumen. Maybal heɓɓitii wi, Deede, min mbiyanmi ko yo Geno yoɓe moƴƴere. Ko aan addi mi ɗo, ngonɗaa jiiɗam, nanɗam, ñaagiimi Geno moƴƴo o, ko yo waɗanam, yo waɗan en jam. Anndu noon, ko Maybal mo nganndunoɗaa gila hanki o woni ɗo haa jooni. Ko goonga, leydi ndi ina heewi jarabi, kono miin kam, kaaldihal hujataa kam. Baabayel Jallo heɓɓitii wi, Denɗi, mi nanii ko kaalɗaa ko, kadi mi weltiima heen no feewi, kono haa jooni mboɗo yiɗi ɓeydaade yeewtande ma ngonka leydi ndi, ngati yimɓe heewɓe rokkata ɗumen ɗo caɗeele ko waasde yeewtidiiɓe walla jogaade sakkitooɓe bonɓe. Neɗɗo noon, so Geno addii ɗum e nokku, tawi heen yimɓe, alay sago heɓa heen yiɗɓe, sehilaaɓe, yaadiiɓe. Miin noon, nde tawnoo mbiɗa anndi ngonka ɓaleeɓe e leydi ndi, hay so heewaani kadi, miijam heen tumaaji ina yaha to woɗɗi. Ko adii nde goɗɗo haalantu ma ko tawɗaa e leydi he, miin kam ma mi haal heen ko nganndumi. Anndu, kala e men naatɗo e leydi ndi, addi ɗum ko ƴeewde heɓde huunde ngam danndoyde ɓesngu mum e riiwde caɗeele tuɗɗinɗe hannde to Afrik meɗen. Kono noon, nde tawnoo ɗo hay gooto fawaaka e goɗɗo o, neɗɗo ina yaawa faaytude ɗo fodde mum. Ko ɗum waɗi yimɓe heewɓe njeebiima ɗo tawaaɗe mumen, haa mbonira ko weeɓaani hankadi feewnitde e nguurndam. Adana, leydi ndi wannoo tan ko worɓe hoɗɓe e pooye, defannooɓe koye mumen, nguppa. Ko goonga ni, ndeen yimɓe ɓe ina nguurta e jargol sanngara, cerse e rewɓe tuubakooɓe. Kono kam, gooto heen kala ko jaambuur to golle mum, geɗe muɗum nder ndere. Caggal ngaan saanga, rewɓe leyɗe meɗen mbatti arde ɗo ina ngummoroo hajju. Mbiya ngari ko somaade, ɓe njettoo e pooye ngam yiyde banndiraaɓe e sehilaaɓe maɓɓe. Ɓeen mbaɗana ɓe koɗule e teddule mawɗe. Ko ɗiin belaaji won heen mbatti jillude fijirde, haa rewɓe ɓe mbatti fooɗondireede. Ndeen, kala ɗo hajja ari e foyer, addante ko baraaɗi, koltu e kaalisaaji. Ko ɗum rewi haa rewɓe mbatti daraade e tuulnaaɗi pooye, ina nodda worɓe ngam yeeyde terɗe mumen e cogguuji dottaaɗi. Ko e ngaan tuma yimɓe ɓe puɗɗii nelande rewɓe mumen. Heewɓe ngeggi pooye to koɗo e nder wuro haa ɓesnguuji ngari heen. Banndiraaɓe walla sehilaaɓe mbatti ñookondirde e nder ɗiin galleeji. Ko ndeen ñeeñɓe heewɓe, seernaaɓe, sirifaaɓe, wileeɓe e fiɓirbaaji en naati e leydi ndi. Jikkuuji keewɗi gaccanooɗi caggal mbatti filtude e nder yimɓe ɓe. Hannde noon, nde tawnoo leydi ndi waɗi loowte, gooto kala watti yiyde goɗɗo o, inɗe yanngeeji, koɗunguuji, ñamakala en e jaɓɓude seernaaɓe, pelle kinɗe cosaama, ñaagotooɓe naanni e koye yimɓe, ɓuri ndimaagu e ndimaygu, seernaaɓe pecci yimɓe ɓe mbaɗi ɗumen dente dente, dabotooɓe naanni gollondiral e nder wattondirɓe gite. Farayse hannde ina heewi ndeereeru. Yimɓe heewɓe koko njinnaa jawdi haa borjoŋaagal heewi, kolondiral usti. Kala ɗo tawɗaa ɗiɗo ina ndarii, tawata ɓe nguuri ko e teewu banndiraaɗo walla koddiiɗo. Geno waɗi en ndesondiri e laawol goonga, kono miin mi jaggiraani mo ɓuraaɗo ƴoƴje. Wonduɓe noon ceerata e wostondirde miijooji, ko ɗum waɗi njiɗmi haalande ma ngonka Farayse hannde, fodde ko nganndumi heen. Neɗɗo wiyata wonata kiroowo, kono gooto kala won no Geno rokkiri ɗum. Miin noon en ɓooydi ete no nganndirnoɗaami gila wuro men to samme o ñaamatee to, haa jooni noon alaa ko waylii heen. Leydi ndi noon ina heewi ayiiba e hodooji. Ko ma tiinnoɗaa kaattude noddirɗe ɗe ko deenteteeɗe, ngati ina heen. Ɗum noon ko ma teskoɗaa haala maaɗa e haaldiiɓe maaɗa. Worɓe ina ngoodi e leydi ndi ne mbaawi waɗde e debbo kaalis keewɗo haa njaɓɓina ɗumen koyɗe bonɗe walla mbonna innde mumen. Neɗɗo noon ko kañum tan e Geno mbaawi laɓɓinde nder mum. Kono moni kala no foti ŋarɗinde boowal muɗum ngam salaade yaweede e soofnude daartol muɗum. Ɗo e leydi Farayse, kala jogiiɗo ɓesngu ina wallitee kaalis ngam nguura e jaŋde sukaaɓe ɓe. Oon kaalis noon, yimɓe heewɓe paamaani no foti firlitireede. Won yaakoriiɓe oon kaalis ko baaba heɓata, waɗa e jiifa muɗum. Ina waɗa heen ko welaa. Ko kaal kaalisal addi jarabi e resondirɓe heewɓe haa ɗum yooɓi yoga e dewle. Leydi ndi kadi ina waɗi pare, woni tege, e njeeyguuji ceertuɗi. Ko e ɗeen geɗe keewi fawde ñamaale e yimɓe ɓe, teeŋti e rewɓe. Ñamaande noon, so heewi e neɗɗo, ina usta ndimaagu muɗum. Miin, to banngam, galle o, ko enen ndenndi ɗum. Kala ko Geno addi e galle o, bisimilla muɗum. Anndu noon, yimɓe ɓe ko kañumen ngoni addooɓe kabaruuji, kadi nawtooɓe goɗɗi. Mbiɗa anndi ka neɗɗo pinɗo, jaajɗo hakkille, kono neɗɗo so arii e maaɗa, arde ko maaɗa. Kono neɗɗo so arii ko maaɗa, arde ko ma anndine e ngonku o, e ngonka oon nokku, hoto janfeede e yoga e geɗe. Sukaaɓe ɓe kadi ko ma mballondiren haa teeŋti e neede ɓesngu meɗen e leydi he ko huunde sattunde. Kono noon, so ɗum daranaama gila law, ko sukaaɓe ardaaɓe walla adiiɓe jibineede ɗo ɓe njogotoo needi arooɓe ɓe. Jooni ko aan tan, ko ɗo tan kaaɗanmi, ko heddii ko ma yiiru gite maaɗa. Ɓaawo nde Maybal woni e leydi Farayse fodde duuɓi 6, watti waylaade e Baabayel geɗe tati e ɓernde muɗum. Baabayel ina heewi jaali, kala to yiyaa, tawata ko omo hippi e ɗereeji walla noddirɗe ngam pelle ɓaleeɓe ɗe njogoraani jibinande ɗum hay huunde wootere. Baabayel hoyni kam e hakkunde fasɓam, ngati so lewru maayi, caggal tegam ko 8000 ɗe alaa fof ko rokkatami so wonaa. Ɓaawo nde Maybal woni e leydi Farayse fodde duuɓi 6, watti waylaade e Baabayel geɗe tati e ɓernde mum. Goo, Baabayel ina heewi jaali, kala to yiyaa tawata ko omo hippi e ɗereeji walla noddirɗe ngam pelle ɓaleeɓe ɗe njogoraani jibinande ɗum hay huunde wootere. Ɗiɗi, Baabayel hoyni kam e hakkunde fasɓam, ngati so lewru maayi, caggal tegamɗe 8000 ɗe, alaa fof ko o rokkata mi so wonaa 10000. Tati, mi nani leydi ndi kala jogiiɗo ɗo sukaaɓe, ɓinngel kala ina yoɓee kaalis keewɗo. Etee miin hannde mbiɗo jogii ɓiɓɓe njeeɗiɗo, kono o meeɗaani hollude mi hay mbuuɗu. So Geno jaɓii noon, ma mi anndu to oon kaalis naatata. Baabayel ejaani ɗeen caɗeele jolduɗe nder haa waɗi kikiiɗe gooto, omo ummi to golle, omo huufi bottaari noddirgel maɓɓe saaƴi. Ɓinngel makko wi, "Baaba, heño," o wi ko Afrik o woni. O jaɓi noddirgel ngel, o wulla maayde joom galle Mali Booyi, tan o wi, "Saɗaani Geno haawaani bajjo haa goranam." O nde yaari cagataagu. Maybal giddiri noon, wi, "Holto bone ummorii en?" Baabayel wi, "Ko sikkaaka ɓe mbi maayi." Kamɓe fof ɓe cuni. Baabayel noddi Afrik ngam laaɓtindaade no maayde nde yaari. O haalana, sikkaaka umminoo ko Fuuta ina faati Ndakaaru, Geno waɗi werlaa maɓɓe yani caggal hayre Laaw. Heewɓe ngaañi, kanko o maayi ɗoon e ɗoon. Ɓaawo nde Baabayel en kumpiti ndeen maayde yurminiinde, ngati ko kanko wonnoo jaakoraaɗo e maɓɓe, etee omo ɗali cukalon njoyon, kon mbaawanaa koye mumen. Baabayel winndi ɓataake jaalo, ina wondi e 15 ujunere mbuuɗu. Maybal wi, "Koni a waɗi ko moƴƴi, goranam. Kon ɗo cukalon, ko Geno tan anndi no njogori diwrude." May haali kaan haala, kono to nder ɓernde muɗum ina soomi mettere e sikkitaare. Ngal ɗo ballal no wayi tekkude ni, yo taw alaa ko Baabayel miiji waɗoyde. Fodde lebbi jeegom caggal maayde sikkaaka, kala ɗo Baabayel jooɗi, ɓernde muɗum dogat e maayde nde. Njurum ɓesngu ngu mawni e muɗum kaaɗtudi, nde tawnoo Mali ko neɗɗo mo yiɗiri ngam Geno. E dow goonga, o fiɓi e ɓernde makko wallitde mo fodde ko newanii mo e kala lewru, haa ɗo Geno haanni kala. Waɗi tuma gooto, tawi Maybal sulmiima caɗeele, o noddi Baabayel caggal kiraaɗe, o wi, "Deede, mi muñi haa mi natti waawde. Aan aɗa geewoo e jawdi sukaaɓam. Aɗa sila ɗum eɓe mbelaɗaa. Aɗa moƴƴira ɗum, a jogoraani dañde baraaji. Etee kala mo geenol mum tekki, dartinoto ko galle baamum. Miin noon, ko heddii heen ko, mi wontaa jaɓde kaalis sukaaɓam ina diwniree ɓesnguuji janani." Baabayel wi, "May, anndu noon, so tawii ngonɗaa ko e haangeede, wonaa e am payata. So tawii ka keɓɗo yeewtidiiɓe bonɓe, haa mbattuɗaa hakkille ma e ka jogoraani heɓde haa maaya, miin kam mi anndaani e debbo mo ndesmi. So mi nantii e hunuko maaɗa ɗiin haalaaji, mi seer ma, walla mi weddoyo ma Afrik, a wontaa yiytu Farayse kadi nguurndam ma." Maybal heɓɓitii wi, "Miin, en ndesondir, kono a ɓuraani mi. Neɗɗo, so waɗii ko aannotaako tan, yimɓe kaalat. Anndu noon, henndu ina nana e ngaska ko waawaa yaltinde. Ɗo wiyaa ko Farayse, wonaa galle baamum hay gooto. Moni kala yetti ɗo ko kartal mum séjour. Etee, nganndaa ko wonnoo Afrik ko, ko Geno ittani min ɗum hannde. Onon worɓe, njaggirɗon rewɓe tan ko dakmitteeɓe, faggorteeɓe ɓesngu e ngaluuji. Kala mo njiɗɗon ndeson, nde mbelaɗon kala. Koynon walla ceeron. Etee, alaa fof ɗo wullittee. Hannde, ko Geno moƴƴani mi. Hankadi, ko goonga tan ndewaten. So ɗum alaa, ko boni heen, kala ko boni heen, a luuretaake." Ndeen Baabayel nani kaan haala, anndi oo ɗoo ko gontuɗo goɗɗo. Alaa e sago o darane e peeje lugge ko yaawi, gila o janfaaki ɗum janfa muuska. Maybal, nde wukiri kaan haala kañum ne, hoore muɗum miiji ko, haade joom gallam naniri kam ngoo miijo, so tawi ummanaaki e hoore muɗum, law jogori ko adaade ɗum e sokkorde, o bonna nguurndam mum. Nde caɗeele hakkunde Maybal e joom galle muɗum puɗɗii tineede e leydi Farayse, sehilaaɓe heewɓe e banndiraaɓe makko pecci, gooto kala addu heen jiiɗi muɗum no mbayi heen. Ngaan saanga o tampi no feewi ngam heewde noddooɓe walla deeyooɓe. Nde tawnoo May ko neɗɗo keewɗo muñal, hay gooto anndaano sehilaaɓe makko poti, etee omo mooɓti ɓe njiidaa ciiri. Ko ɗum waɗi o heɓi e maɓɓe peeje ceertuɗe. Kono omo etoo heɗaade gooto kala e miijo muuɗum. So teeli, o wona e miijaade e ɗeen peeje, hol heen nde o foti rewde. Won sehil makko arnoo ɗoon, naamndii mo ngonka makko, o haalani ɗum haa laaɓi. Oon wi: "May, ko en sehilaaɓe gila Afrik. Etee, kala ko mbaawɗaa waɗde, wiyetee ko enen ɓamdi. Neɗɗo noon tikkantaa giɗo mum, kono mbiɗo fot ma felde. Ngati nanirmi haala ka ko jaambureeɓe. Jooni kam, ɗum fof ɓenni. Kono heɗo mi rokku ma heen feeram. Miin, ko jam tan njiɗan maa mi. Mi yiɗaa noon pooleɗaa, koyneɗaa e jeese fasɓe maaɗa. Ko ɗum waɗi, ina haani mi wallit ma heen peeje nafooje. Mbiɗa sikki hay gooto e men majjaani kalifaandi muusndi ndi worɓe men pawnoo e dow men. En njii gonduɗo e debbo haa njibdini boombi e seemeɓɓe, fina tan humana cukalel potngel wonde taanum walla e siraagel. Caggal ɗum, o yeeboo oon denndanooɗo mbelemma e mette, o seera ɗum e dow belaaɗe, tawa alaa fof ɗo wulletee. Won kadi fiyooɓe rewɓe mumen, ƴetto, ngaybina, keɓta kala ko mbaɗatnoo ɗumen, koltu e cuɗaari, caggal ɗum ɓe ceera ɗumen e ŋaña-ŋañalde. Tawa yimɓe ɓe mbiyata ko dewgal ko gorko jogii ɗum. Debbo haani tan ko rewde caggal joom galle mum, kala ko geɗe baawɗe wonde. Jooni, haadi Geno addii en haa e ɗee leyɗe, ɗo debbo rokkaa fodde mum haa timmi, hankadi cabbi gorle ngartii e meɗen. So aɗa waawi, ndarnaa koyɗe ma, njojjitaa fodde ma. So a yeebiima haa gorko maaɗa o adimaama e sokkorde, nganndaa nguurndam ma bonii. Waɗ feere ngummoɗaa e jonnde, gila a monaaka. May ena heɗii kaan haala, haa noddirgel maɓɓe saaƴi, tawi ko sehil makko ñeeño mo waddunoo ɓiɓɓe tekke. Oon woni koye Farayse, kono ɓe koddaani. Oon wi mo: "Min kay, ngondumi tan ko yiɗde ma. Neɗɗo ko yiɗde muɗum waawi ɗum. Kono so woodii ko hemma, hannde e kala ko waawi wonde, ko min foti adaade tinde. Sinno ko sagam, tawa ko en jooɗodiiɓe, mi yuppa ngoƴa, katka mi dakamme ɗoyngol, ngati ko en neɗɗo gooto. Kala e meɗen dañɗo jam, koko renndaa, alaa ko haali noon caɗeele poɗɗe nii hulɓinaade. Ko goonga, won ko welaani haalde, kono giɗel kam ina anndaa on mbaawaa wondude. Anndu, haala mon ka fuɗɗiima naneede. Haɓeede noon bonaani, boni tan ko tooñde walla moneede. Jooni, haade ko ceergal tan woni jeese mon, darno kam wondude e sukaaɓe ma. Keddoɗon e galle o, keɓon fodde mooɗon. Miin, njiɗmi ko keddoɗaa e dewgal ma, kono kadi mi suɓanaaki ma haƴƴinde cagataagal mum e dewgal waawndoolaagu ɗo gorko heerorii miijo e njuɓɓudi desondiral. Sikki alaa, o suka jontaaɗo, sikki alaa, ka suka jontaaɗo mo yimɓe mbaɗi e muɗum hakkillaaji mumen. Hay ñanndeen, sehilam gooto gorko ina naamndoo mi geɗe maaɗa. Gorko maaɗa o wondi ko waasde miijaade, kono aduna fof ne anndi, so a diwɗii hannde, kala gorko tinɗo hoore muɗum yettorto nokku maaɗa. Miin kam, ko Geno waawata yam ñaw walla maayde, kono mi etotaako wuurdude e caɗeele ɗe njogoraani dañeede woni haa laakara. Jooni noon, ka debbo mawɗo, aɗa waawi reenaade, woto fasɓe ma njalde ma. Eɓe e kaan haala, haa joom galle nodduɗo o naati galle, wii: "Jooni kam a jaaraama, so Geno jaɓii ma en kaaltidoy heen. Mi salminii joom galle men e cukalon mon. So mi dañii, njiɗmi ko arde toon njillu, ngati haala men heƴataa e noddirgel." Deeyooji e miijooji o hoɗi haa waɗi kikiiɗe gooto, woodi sehil makko gorko ari ɗoon, tawi omo yeeɓa ayaawo habrirde, omo ɗeɓi waade no muumniiɗo ni. Gite makko ina ngojji, leeɓol makko ina darii. Oon suka noon ko ɓe sehilaaɓe gila o resaaka. Etee yimɓe heewɓe ina nganndi ko cehilaagal tiiɗngal woni hakkunde maɓɓe, haa galleeji maɓɓe njaggondiri. Ɗum yawti, ɗum waati no enɗam. Oon ko ɗoon tan heewnoo yeewtude. Koyɗe mum ngam reenaade addande mo caɗeele, tawi kañum ne anndi no woniri ɗoon. Ko yiɗani mo e moƴƴere, haade won ko fuɗɗa naneede e May, kanko ne o ari addude heen ballal makko. Oon wii: "May, aan kam, kori aɗa selli?" O jaabi: "Mbeɗa selli kay." Tan gite makko mbeddi gonɗi, o hippi e ngaflaawu, omo ƴusa. Garɗo o wii: "So goonga noon, aɗa foti woyde. Ngati won e geɗe kam, ko maayde lelo ɓuri ɗum. Pulaar noon wii, so neɗɗo heɓtinaama tan woyii, tawata ko ina anndi wonaa jam soomi. Jooni kam, aɗa waawi woyde haa nde ndeƴƴuɗaa kala. Kaalden, hannde ko hay gooto e men yejjittaa kadi nguurndam." Caggal nde ɓe ndeƴƴi ko juuti, May Baal wii: "Njaafoɗaa, a majjaani miin no mbaami gila eɗen pamɗi. Jooni noon, bisimilla maaɗa, mbiɗa heɗii ko njiɗɗaa njeewtiden ko. So a yii noon, mbiɗa nanani huunde tawa en kaaldaani heen, ko ngaanumma waɗi ɗum. Aan e hoore ma, aɗa yenana kala baalɗo e leydi ndi, ko aan ɓuri wonde sehilam, gannduɗo gundam. Ko hulde mi woto miijooji men luurdude heen, addani mi ronkude naamndaade heen feere maaɗa." Ɗoon tan, sehil makko o wii: "Seydi Baal, a jaaraama. Jaraani ko aɗa woɗɗoya e haala, tawa miin alaa ko kaalmi tawo. Jooni, ñaagiimi tan ko yaa heɗo mi haa mi joofna, nde njaaboɗaa no njiɗirɗaa. Ngaccanaa mi hakke, ngati neɗɗo haalata tan ko fodde hakkille muuɗum." O deƴƴi kadi fodde hojom, omo ndaara May. O yiili hoore, o wii: "Eskey aduna. Pulaar de wii, ladde anndaa ɓii moƴƴo, kono kala ɗo woni, omo haani anndude hoore makko. Aduna hannde o, yimɓe ndonkata ko ho ñaamatee, kono ndonkata ko ina haalee. Hay gooto fotaani yaakoraade ina waawi waɗde huunde tawa tinetaake. Saka noon e ndii leydi mbeemdi jolngo jokkondiral binndi e noddirɗe. Jooni, soklaani ko mbiɗa naamnditoo ko ngonɗaa e dow muuɗum, ngati mi nanii ɗum haa timmi. Hankadi heddii tan ko mi haala heen no njiirumi. Caggal ɗum, aɗa waawi suɓaade kala ko ɓernde maaɗa ɓuri jaggude. Miin noon, wonaa Farayse hollondiri en. Ina haani so aɗa heɗoo haalam, ciftoraa hanki. Gila e kiirɗe cuuɗi gay ɓakke, ɗi pijanɗen gay ɓakke e ɓiɓɓe tekke. Kikiiɗeeji boto boto e ƴame diinotooɗo desondire enɗam. Miicu, njollaruuji, ɗiiselaaji hakkunde kolaaɗe, ñaaƴirɗe boombi e surgaaɓe. Ɗo monngo sontetenoo, payka ina yeewtee, siftor kikiiɗe mbaara, ɗo ɓaawo e selbe laami njulliiɓe, tuma boombi cottanta fasɓe, ɗo njulliiɓe ceppannoo, ina njenna diginooɓe, saayi jogitiiɓe lanje, raddooɓe boombi ɗi paamaani. Woto yejjit beerawe to Aañam, ɗo piyanɗe petelaaji nanndi e gole kammu e saanga demminaare, dille e kore tummbaaɗe e diƴƴe njaadi e yimɓe e jimɗi. Ko ɗoon jolɗo lelotonoo ñallal ngam faggaade suume pastel walla wooturu ɗiggundu, ñakkitaandu haa ñemmbi mbaadi gula. Ko ndeen mo tuppaaki sifortenoo bulo e oon tumo, rouge à lèvres, pemmbugol waygo walla goobgol segene anndanooka. Miicu, damborɗi, mbelemma e surooji jokolɓe, kollirgol baraaɗi e dognirɗe baaraaɗi, kiirɗe pine, bawɗi, buubaaji, kolli, ñaañooji, bayli, kelle, belɗe e duƴƴe. Ko ndeen Samba Hammat Gaajo en lolatnoo Boobo Jam. Sukaaɓe cofta, Mawɓe njiila koye, miijooji ngartira ñalaaɗe gilli ɓenniɗɗi e ñalɗi cagataagal. May, anndu mi siftiniraani ma ɗiin ñalɗi ngam weltaade walla weltinde ma. Njiɗmi ko ciftoraa ñalɗi ɓennuɗi, ñaldetenooɓe njenane-ɗaa ko giɗo maaɗa goonga suɓii hannde gootu e ñalɗi ngam nde tiifaande jooɗaande. Sikki alaa, mi nani ko woni eɓɓo ma hannde. Miin noon, hay gooto mi yiɗanaa ɗeen caɗeele, teeŋti noon e aan mo paarnortoomi so wayii no moƴƴi. Ko goonga ni, jaltondiral galleeji ina heewi e leydi ndi, kono gooto kala ko ndu fiyaa uumata. Ko ɗum waɗi mi yiɗaa njeyeɗaa e ndeen fedde. Mi enndataa yettude walla ñiŋde rewɓe yaltuɓe, yaltinɓe worɓe mumen, walla worɓe yaltinɓe, yaltinaaɓe e yaltinɓe rewɓe mumen. Ngati mi humpitaaki kala gooto e maɓɓe caɗeele muɗum walla nafooje muɗum keeriiɗe. Kala no ɗum waawnoo waade, mbiɗa anndi heen geɗe seeɗa fodde ko njiimi walla nanmi, tawi ko heewi heen ƴetta koye joom en kaan ngonka. Debbo baddaaɗo ɗum o, teddungal muɗum ustoo e gite yimɓe. Hoɗorde muɗum heewi wontude ko nde hulaaka, hersaaka. Yimɓe jejatnooɓe garal, ɗaɓɓa jotondiral, needi e jaŋde sukaaɓe muɗum wayloroo no haanaani. So yehii haa ballal nguura ɓesngu ustaama, nguura galle ɗe ene waɗa caɗeele. Hay so wonaa caɗeele kawrateeɗe tan e leydi ndi, jiyanɗe to ummaa ina ɓura haamnaade. Ko Geno anndi battane aadee, kono miin kam e miijam raɓɓo, hay so joomum jalii o hoynotaako. Alaa ko ɓuri muusde, mettude e hersinaade ɗo debbo pullo jiimata e ɓiɗɗo mo humanaa e baamum, o wiya o ɓiɗɗo ko mi pergitiiɗo, ko mi pergitiiɗo ɗum, deeɗɗo ɗum. Etee, alaa ko saabii ɗum so wonaa ndeereeru e jawkal aduna. Oon ɓiɗɗo, ko ɗum waɗatee e ɗereeji muuɗum, kaaɗdi nguurndam. So mi yiɗii raɓɓiɗinaade, mi wiya, yaa reeno naatde e kaan ngonka, jibinoowa hannde caɗeele, ka taanna janngo nimsa. Miin noon, mi wonaa ɓurɗo ƴoƴde, mo ena holla yimɓe laabi ɓurɗi moƴƴude. Mi wonaa kadi ganndo mbirniindi, gannduɗo ko arata janngo. Ko mi miijotooɗo, kaaloowo no yiiri, joofantooɗo no yiɗiri. Jooni, aɗa waawi miijaade heen, ƴeewaa ko ɓernde maaɗa jaggi. Kala heen ko mbaawɗaa suɓaade ɗum, kala ko mbaawɗaa suɓaade ɗum, addantaa kam woppude ma, walla añcude ma, ngati ko Geno waɗdi en ko adii dewgal maaɗa. So woniino ko min suɓotonoo, ko gooto e men jiimata e goɗɗo o, ɗo gite kaggi, foofaandu taƴi, wonki eggi, tawi heddaaki so wonaa ɓernde muusnde e bojji ngam naatɗo e ɗanngal ngal artataaki. Ɓurani mi naata e kaan ngonka. Ɗoon tan, Caamel Yalla Mayram hiwti bojji, May Baal tilli daande, gorko duumgo hooti waynaaki. May heddii e galle, miijooji aduna ina mbadda e ɓernde muuɗum, Hero Gumbo e nder maayo ngoƴa. May ina wondi e haaɓre nde yeewtere addunde ngaanumma, ngati nde feccii ɓernde makko, kono kadi nde tawi ko cooɓiiɗo kaaɗtudi tan haa noddirgel saaƴi, o tawi ko waaji gooto keewɗo arde ɗoon, mo meeɗaano joldude e jeewte keeriiɗe, woni nodduɗo o. Oon adii naamndaade ko mbele Giɗel ina ɗoon. Nde o anndi oon ko jaltuɗo, o naamnii mbele May ina selli, ngati daande muuɗum nde ko maayde. Mali wi, mbeɗa selli kay, kono gila subaka ɓerndam nde ina taƴa, kadi mbiɗa maɓɓa seeɗa. Haamidu Bala wi, aan kay hannde, so tawii ko maɓɓo tan ngonduɗaa, woto haal hay huunde. Ɓernde maaɗa kadi ina foti taƴde, ngati hannde kala ɗo ɗiɗo njooɗii walla tato, ko yeewtere maaɗa njooɗortoo. Giɗel noon wondi tan ko raɓɓiɗde miijo. So sikkii omo waawi waɗde ko yimɓe nganndaa, o juumii. Omo foti anndude no wayi haangeede e kaaɗi Mali Booy nii. Ko yimɓe ɓe njiɗ-maa ko daɗi ɗum laabi 100. Ko goonga ni, ko sehilam mo ɓoojumi gila min kawri ɗo e leydi ndi, kono ko aan ɓeydi mi heewde koyɗe e galle makko. Gilli noon ko geno waɗata ɗum e ɓernde neɗɗo. Ko ɗum waɗi hay gooto yiɗaa wayrude ko yiɗi. Ko hono ni Muusa Ba en mbannoo haa ndewlon mumen njiƴƴi heen. Gila ndeen ko ena ndewi tan e deweeje nayeeje ena ndesa. Won e maɓɓe njunnitoo e cukalon kon ɓe mbaawi taannude ena ƴama. Kono tan hay huunde feewaani taw e nguurndam maɓɓe caggal nde ɓe pijiri dewle maɓɓe. Aan kam, kala nde giɗel welsindii haa ceerɗon, o yiyete aɗa resta belngal ɗo woɗɗaani. So tawii noon ko kiroowo, ko ndeen o heɓata ɗo maayi. Miin, mi ɓooyii yiɗde ma, kono nde tawnoo mi anndaa so mi ndaartiima ko njaabotoɗaa. E ko ɗum jogori jibinde hakkunde men. Ko ɗum waɗi mi meeɗaani waɗde hay no aɗa anndira hakkillam ina e maaɗa. Fijirde noon ina waɗee, kono hay gooto majjaani ko ɗum huunde bonde nde Geno haɗi. So tawii noon ko dewgal, alaa cuusɗo wiyde so seerii debbo, yimɓe ɓamtataa ɗum. Mbiyan-maa-mi tan ko neɗɗo kala ko ina waɗa yo fellit. Ɓuri bonde fof ko fuɗɗaade haɓeede haa innde mum bonnee heen, caggal ɗum yaatira caggal. Ndeen noon mi salminii on haa laawol gonngol. Woto haalan giɗel mi noddii ɗoon. So Geno jaɓii, ma mi noddoy on gonngol, tawa ko ɗum calminaali tan. Jooni kam, ka debbo mawɗo, aɗa foti anndude ko nafata, mbaasaa jebbilanaade joote e ɓernde sokiinde e cagataagal nde a diwtaani yiɗde e yiɗeede. Ɗoon tan May wi, jooni kay, haadi a rowi, fad min ne wooda ko njaabiimi heen seeɗa, hakke hakkillam, e no maandoriimi haala maa ka. Haamiidu, a jaaraama, njaafoɗaa noon, keɗoɗaa haa mi joofna, ngati miin nde kaalataa nde, mi heɗiima haa ndowɗaa. So tawii tan ko haalde ko woni goonga, a yaltirii kam hannde ɗo mi meeɗaani sikkude ma hay sahaa. Mi anndii noon ndeke a wonaa sehil giɗel, etee jokkondiral maaɗa e amen wonaa ngam Geno. Anndu noon, miin e giɗel, emin mbaawi haɓde walla luurdude walla boom min ceera, kono ɗum haɗantaa min añcondirde. Ngati minen, hakkunde amen, hay so taƴii hannde, emin torii Geno ko woni hakkunde amen ko yo wuur. Miin, cikkannoomi ko so caɗeele ngarii e galle giɗel, ndarantoɗaa ko ittude ɗe. Kono a jaaraama, ngati a rokki kam winndannde, njaafoɗaa ka mawɗam. Kono so tawii ko ɗee jiiɗe njogiɗaa e sehilaaɓe maaɗa, ndeke neɗɗaagal maaɗa timmaani. Ndeen May Baal taƴii noddaango Haamiidu, o miiji, o jiimi e noddirgel ngel ko juuti, omo miijoo, eskey Geno, ndeke dey cehilaagal weeɓaani. Mbiɗa nanannoo yimɓe ina mbiya, cehilaagal Farayse alaa battane. Jooni kam, mi goongɗinaani ɗum tawo. Kono oɗo gaño cuuɗiiɗo fuɗɗiima waɗde e ɓerndam cati. Miin ni adii haawde mi, ko holno haalam e giɗel ka yaawri saraade. Jooni kam, mbiɗa yenanaa ko woni sehilaaɓam ɓe ndesndunoomi gunndam, ɓoorni hono wutte Haamiidu o, yettinoyi haala amen to ɓoodo ɓurtule en. Eskey aduna o. Eskey aduna o woni yimɓe ngonti no biiniri ngokkoori mooɓti. Caggal noddooɓe e deeyooɓe, May nattu yiɗde hay areede. Heen tumaaji o fawta noddirgel ngel ngam fooftaade. Sehil makko ene wiyee Njabu Timbu, ko kamɓe koddunoo e duuɓi ɗi o ari Farayse ɗi. Oon noddi ko juuti, heɓaani. Kisa, o felliti arde. May tinaani tan, haa o udditi baafal, ɓe njaɓɓondiri. Ndeen jeewte maɓɓe njuuti, May jolani mo e kisi muuɗum. Njabu wi, a jaaraama, haa ta udditi damal. Ngati ko kaan haala addi mi. Miin noon, ko maa Geno yaafoo min. Ngati mbiinoomi ko yiɗɓe bonnude yimɓe tan, pondata ina ndotta. Kono mi meeɗaani lelaade haa koyɗumi Farayse ina waawi hoomtude ma haa njejjitaa neɗɗaagal maaɗa. Naata e ngonka ka hay gooto fotaani labaade walla labanaade mo yiɗani jam e ndimaagu. Cikkannoomi ko hono jiiɗe Kummba Soh en, yuman Fulɓe, Jolla en woni ɗe njogiɗaa. Maa taw ni ngonduɗaa. Ka janngaani deftere nde Ifra Ummul winndunoo, ena haala heen ngondiigu. Mi anndaa to ngonnoɗaa, tuma nde Abdul Wahaabu Kan saaktannoo yimre muuɗum, aadee ko lommbiiɗo, ñande heen gure keewɗe nootiima. Aañam, Sinthiou Mbal, Giray, Ngijilon, haa Dabbe, saare mawɗo Umar Ba, Takko Mbaañ, nokku nelaaɗo Fulɓe, Ceerno Murtuɗo Joob. Hay gooto heddaaki. So en njiɗii mbiyen ko Fuuta rewo e worgo kala nooti. May Baal, woto sikku rewɓe jooɗiiɓe e cuuɗi mumen ɓe ngalaa hay caɗeele goote. Neɗɗo kala ɗo woni, ko maa waɗa heen muñal, ko maa watta heen muñal. Sikki alaa, enen rewɓe ko en ɗawaaɓe ko heewi e dakamɓe nguurndam. En mbaɗataa ko weli en, en njahataa ɗo njiɗɗen, en paggotaako mo mbeleɗen, en ndesondirtaa mo cuɓiɗen, en taƴataa ceergal e mo kaastuɗen guurdigal. En njamiraaka nawlirde walla salaade ɗum fawee e dow koye meɗen. So en ƴeewii no moƴƴi, en tawat debbo ko jarɗo mone e o aduna jeeynoowo potal, ngal rewɓe nanata tan e kunuɗe, yoga e worɓe njaggiri en tan ko dagmitorɗe walla kolaaɗe paggorɗe ɓesngu. Enen kadi, ko ɓuri heewde e meɗen suɓi ko wonde sinkotooɓe, cuɗo, laaɓna ɓalli, toppitoo uureteeje ngam weltinde worɓe e yeeyondirde dañe walla ŋariiji. Ko ɗum waɗi kala jojjanɗe ndukanɗen heewi tan ko yowitaade e ngalu. Ko ɓuri heewde e meɗen, so ene ndesondire, laamndotoo ko jawdi. Gila e fuɗɗoode, ko wertuɓe juuɗe, yeeyɓe neɗɗaagal e teddungal rewɓe. Jawkal kal alaa nafoore, woodi lorla. Neɗɗo noon, so soodii huunde mum, alaa e sago o taƴa heen ñaawoore makko. Woto en cikku kadi ko leñol men tan famɗini debbo, ngati hay ɗo e leydi Farayse, debbo so resaama, woppat yettoode muɗum, o ƴefta yettoode desɗo mo o. Miin e jiiɗam, caɗeele ndewaagu hannde ɗe wonaa yaltondirde galleeji e Farayse ñawndata ɗum. Yenane kala guurɗo won ko woytotoo e nguurndam muɗum. Miin jooni, haade en meeɗaani yeewtidde e kaan ngonka, won ka humpitaaki e nguurndam am. Aɗa anndi joom gallam o, o janngaani, kono ko jiɗɗo diine Islaam. Ko ɗum waɗi kala ceerno, sirif walla almuudo beeyɗo ɗo, ko ɗo amen jippotoo. Etee, won e maɓɓe so ngari, miin e ɓesngam, min koɗata tan ko e defirdu haa ɓe koota. E nder ɗiin ñalɗi, ñamri ko maa waylee, ɓetu ɓeydee, ayaawo yeeɓetaake. Noddirgel ko kamɓe tan keerortoo. Ndefu fooftetaake. Yeewtirdu amen wontata ko jamaa njuulu e wirdu. Koltu amen wonata ko guubateeɗi e muuranɗe. Min jooni e sukaaɓam ɗiɗo mawɓe ɓe, min njagginaama wirdu ko ɓooyi, kono hay batte min nganndaa e ñaawooje juulde e koorka. Ko goonga ni, seernaaɓe men ko moƴƴuɓe, anndinooɓe en ko moƴƴi, reentinooɓe en ko boni. Eɗen kaani yiɗde ɓe, teddinen ɓe, nafde ɓe ko heƴata e doole meɗen, njortoɗen e maɓɓe moƴƴere aduna e laakara. Kono noon, fawre nde e jikkuuji won heen ina waɗi lor no feewi. Nde tawnoo noon ko gorko taƴata ñaawoore e galle, miin ko mi pellitɗo tan muñirde ɗum Geno. Kadi mi reena heen dewgal am, mi huufa cukalon am, mi heddodoo e ndimaagu tawa mbiɗo suuri caɗeele ɗe nganndumi ngoɗɗondiraani e kalifaandi. May Baal, njiɗmi wiyde ma tan, ko yaa anndu, gooto kala won caɗeele wondi, kono ene muñi. Muñal noon, battane muɗum ko weltaare. Hay worɓe ɓe waasataa ko teskii e men, tawa ko muñɓe, ngati neɗɗo fof sikkata ko alaa si, kono noon timmal weeɓaa aadee mo joganaaki hoore muɗum hay huunde. Enen rewɓe, hannde kaanɗen tan ko daranaade diine meɗen, pinal men e yuɓɓinande ɓesngu meɗen laabi poocciiɗi, cuuɗooji nguurndam ɗi lorataa ɓe janngo. Ndontinta tooke dewle e ngondiigu muusngu ngu mahaaki e nuunɗal e yooltude jojjanɗe aadee, tawa ina woɗɗitii leñam leñamaagu, hinɗam hinɗaagu e terɗam terɗaagu. May, laaram, ar wattu hakkille e hoore ma, moƴƴondira e gondiiɗo ma, kuufon cukalon mooɗon. Sikki alaa, yonta men hannde ko muuska, kono wonaa ceerɗe e ñaawooje dewle yeynantoo en laabi ɓural, teeŋti noon e debbo mo yoga e worɓe winndere ndonki ɗooftaade jojjanɗe mum haa timma e guurdigal. Sikki alaa, aan ka keewɗo hakkille, mo yonta mum tiimtotoo, anndu aɗa jogii ɗo ngal teddungal, potngal haɗde ma ɗoyngol e fooftere, tawi wonaa duko dewgal, guurdangal ko ɓuri duuɓi 20 walla kirameeje nawligaaji, saka noon nde woni sikki. Caɗeele mon so ngari, gooto kala haalat heen ko jiiɗi muɗum. Yenane noon, kala biyoowo ma yaa naat e hare, mi wiyataa ko gaño, kono mi hulataa wiyde ko giɗo puuyɗo. Sa teeli miicco e nde yeewtere, ñaawra ɗum hakkille maaɗa, njaafoɗaa mi noon, neɗɗo haalata tan ko hakke hakkille muɗum. Miijooji ceerɗi keewi e hoore May Baal. Haa o ronki anndude ko foti fellitde waɗde. May fof e fuɗɗaade feccude miijo, haɗaani kala nde ɓernde makko durti e dikki ƴamal giɗel e Mali, o wiyata ko ɗum ko yawaare. Miin e Baabayel, min puɗɗodiima gila nde o alaano hay batte. O miijaaki lombiraade hakkunde ndema, awo, ngaynaaka, njulaagu e jaago. Ko hannde o fewjata moppude jawdi sukaaɓam. Njoɓetenoo omo resiroya ngal dewal nayewal, ngal kiiri muuɗum mbari o sagata goyaaɗo, haa jooni mo deƴƴaaka. So sikki mbiɗa jaɓana mo nde fenaande, nde o tirata ngam diwnoyde reeto Mali, o anndat ɗo ko Farayse wiya. Wone ndoolndoolaagu pawanoongu e rewɓe hankadi koko yonti rooteede. Jooni kam mi waɗi eɓɓam, mi ɓadni fetelam. Kala nde o jamfa yotti, conndi goonga dukat. Ko ndeen gooto e amen kala anndata ko dadi. Nde tawnoo dewgal Baabayel e May ko puɗɗingal herƴude, Baabayel e hoore muuɗum yeewtidi e heewɓe e ngam tiifaande nde. Ɓataake Kummba. Mbiɗo jogii weltaare e winndude oɗo ɓataake faade e miñam tedduɗo biyeteeɗo Giɗel Mali. Mbiɗo wiya ya yaafo mi, juuɗam, koyɗam. Anndu noon Pulaar wi, majjuɗo waɗaani ko boni, yehi ko to anndaa. Anndu kadi ne, ngootiri geddotaako. Miin, alaa mo njiimi so wonaa aan. Caggal ko ɓenni, mbiɗo felliti caggal hannde kala leggal peƴƴuɗaa, ma mi rondo ɗum haa to yoori kala. Baam men, joom suudu ma, cukalon men e denndaangal banndiraaɓe ina calmina on, on njaaraama. Ñande Giɗel Mali heɓi ɓataake Kummba o, o janngi goram, o welti haa gite makko mbeddi gonɗi. E oon jamma kadi, o waaldi miijo, miin kam, mataw ɓataake Kummba deedam o ko koyɗol. Ko Geno dey anndi ɗi miijooji moƴƴi no ngardi e Kummba. Ko goonga ni, kala caɗeele mi yi'i e nguurndam am. Kono kanje kala, so ɗe mbaɗaama baalaaje, ko paljundiral am e Kummba ngal ɓurnoo haɗde mi ɗoyli e fooftere ɓernde. Geno koy amantaake, kono ina haani jaareede, ngam ngal joljolal baangal e ɓerndam no njuumri wayata e ɗemngal. Ndeen o fini, ko jaabaade ɓataake Kummba o ñalli wanngaade e ɓernde makko. O fiɓi so jofti ko binndugol ɓataake o wonata golle makko gadane. Giɗel Mali naattu suudu muuɗum tan, tawi jaaborgel woni répondeur muuɗum ina ɓiiña. O heɗii lefol ngol, o tawi ko haala May. Deede, ko miin May noddi ɗoon. Mbiɗa anndi e ngaa saanga a fotaani ɗoon wonde, kono ɓerndam nde no wayi mettude ni, alaa e sago mi haalan ma, hay so ko e jaaborgel. Anndu Isma ko janfiiɗo mi, ndeke o resiraani mi yiɗde, o yiɗi tan ko wuurdude e dow am. Ko min kawri ko, o wujji cuɗaaram laabi ɗiɗi, omo nelda galle makko Fuuta. Anndu, min njaafondiri e kikiiɗe. Ma o anndu noon ko e am o waddata, ngati nguurndam e maayde kala kaɗataa mo yoɓde kaŋŋam ɗe. Nde Giɗel heɗii kaan haala, o haaƴi noddirgel faade e May, o artiri hakkille muuɗum, o wi, ko noon Geno ñaawri, jooni kam woto bonnu innde ma, kono noon so mawɗo wumi wumti, anndat nafoore giti. Giɗel taƴi ɓoggol mum e May, o heɓti kuɗol ngam winndude ɓatakeeji faade e Kummba e Mali Booyi. Ɓataake Kummba. Kummba mawnam, sikki alaa mi heɓii ɓataake maaɗa. Ko Geno tan anndi beltugol am ɗo tolnii heen. Jooni kam, hay huunde mi haalataa, ko ma mi ara tan gite men laaɓda nayi. Ɓataake faade e Mali Booyi. Aan giɗam tedduɗo, denndaɗo nguurndam korsuɗo, ko goonga ni en kumpondiraani. Kono fodde hannde lebbi a anndaa kesam nder nderi. Anndu noon ko heewi waɗi e nder raawre nde. Kono haa jooni mbiɗo reeni bagginaali maaɗa e am. So Geno yottinii noon, mboɗo yiɗi aroyde toon e lewru arooru ndu. So Geno newnanii en ɗum, ko ndeen yeewtere men welata, tawa ko e jonnde wootere. On njaaraama. Nde tawnoo Giɗel Mali ko gorko ceniiɗo e diine mum e neɗɗaagal mum, etee omo anndi e ngool laawol nde ceergal May e Isma waɗi tan, o felliti hootde Fuuta ngam reenaade woto fergitaade walla o fergitee ngam hawo yottina ƴamal e nder balɗe surngo, hawo yottina ƴamal gila o fergitaaki walla o fergitee hawo yottina ƴamal e nder surngo, woni edda. Waɗi noon ko omo anndi diine makko Islaam ina haɗi desondiral walla ƴamondiral e nder surngo. Kala waɗɓe ɗum, dewgal mumen fiytete. So tawii ɓe mbirnodiima, hakkunde maɓɓe dagtotaako kaaɗdi nguurndam. Ko goonga ni, giɗel ina anndi, haadi Isma e May puɗɗii seerde ko gootol, ina mbaawi artondirde. Ko adii joofgol surngo, tawa humtaaka, teŋtaaka. Woni ko adii joofgol edda, tawa humtaaka, teŋtaaka. Kono tan, omo yaakori no ceergal ngal wayi heewde ayiiba ni, o sikkaani duttondiral maɓɓe. Ɓeydi giɗel jogaade heen yaakaare ko teskaade firo koyɗol mum ngol ina fota hawroyde e saanga joofgol surngo May. Ñande giɗel waaldi kootol, May e sukaaɓe maɓɓe kala kiiri ko to foyer, woni fooyre. Kadi ɓe ngaddani ɓe nelde. O rokki giɗel 20,000, o wi ko sukaaɓe mum ngaddani ɗum. O totti ɗum wutteeji ɗiɗi, gooto faade e Kummba, goɗɗo o faade e Mali Boy. Nde tawnoo ñande heen, May koko ɗeɗɗi gacce ngam humtude haaju mum, yimɓe arnooɓe waynondireede ɓe, koye maɓɓe tan mbatti hakkillaaji mumen. Kala ɗo ɗiɗo teeli, naamnondirta, aan kam, a yii no May ardi hannde de e fooyre ni. Giɗel Mali woni e caɗeele fodde lebbi keewɗi, kono garal May ngal feerni ɓernde makko no feewi sanne. O miiji, so tawii alaa ko wayli caggal makko, kala nde heɗɗaawo ngo hunci, ko ɓe jogorɓe ruttodaade e jamaanu kiiɗɗo o. Teeŋti noon e ko May neldi joom suudu makko e Kummba wutteeji ko, ngati ɗum kam meeɗaano jolde e miijo makko. Ñande ɓatakeeji giɗel njottii to wuro to, Kummba weltiima no feewi e garal makko, kono kadi omo miijoo hol fof no gite makko e gite miñiraaɗo o njogori laaɓdirde nayi, ngam tikke, takke e biyaate bonɗe ɗe. Jooɗiima ko juuti ina miijoo, maa taw giɗel koko felliti destondiral muɗum e May, walla haadi ɗanngal ngal heewi caɗeele, o miiji ko artude o ɓoorta ɗeen paɗe. Ngati ɗanngal ngal welaani so juuti, Fuutankooɓe ina njogii heen teskuya. So ɗannorooɗo o hooti, kadi ɗanniriima e ngol laawol, ina hasii o welde, ko ngol kootol wiyetee ɓoortude paɗe. Fuutankooɓe ene e ɗiin miijooji, haa giɗel Mali noddi, wi ko janngo mum arata Ndakaaru. Nden giɗel ari haa boowal laaɗe to Paris, o yoɓani bakane makko 20,000, o fannginoyi e toognorde ɗaatɗe, sinkaande, ɗo weeyo fonndoongo nguleeki e jaangol, seeraani feppiiɓe laana ka, ena takkoo mo, ena ngadda ñamri, njaram e jaayɗe. Koɗungu ngu fof e welde, haɗaani giɗel yunnginaade, ena miijoo no mbayniigu mum e May ngu wayi welde e yurminaade ni. Joyi joo kala, feppiiɓe ɓe ngara, naamndoo mo mbele omo selli, e kori alaa ko metti mo e laana ka. Giɗel seeraani e kaan ngonka haa mawka ka juuri to boowal laaɗe diwooje Ndakaaru. Caggal nde o yiyondiri e jaɓɓotooɓe makko, ɓe kasi werlaa faade Rufisque, o waali ɗoon jammaaji tati, o yawti faade Fuuta. Nde ɓe ngari haa yaltirde Ndar, duwañeeɓe keɓi bagiiji makko ɗi cuwaano ñooteede. Ɗoon giɗel haaɓi no feewi, ngati wutteeji May neldunooɗi ko heen njaadi. Nde o naattidi wuro maɓɓe e werlaa dimndaaɗo haa teddi, haa yo sonka, haa ɗaninooɓe kala pini. Yimɓe wuro ngo ina keppi ko naange fuɗata, tawi galle ɗe ngukkitii salminooɓe, gure takkiiɗe ɗe kala yimɓe mumen nooti, galle giɗel en wonti yannge. Giɗel waɗi e wuro ngo biir, tawi alaa ko yewtiti e Mali Boy ko faati e nguurndam May. Gooto e maɓɓe kala ena fadi haa goɗɗo o adda haala ka. Waɗi jamma gooto, giɗel ina yeewtannoo tan haa wi, "Miin noon, ko mbattumi ɗannaade ko, ko e ngol laawol ɓurmi haaɓande duwaañ, ngati o heɓti bagiijam, hay wutte May nelduno ma o, ko mi lomtinɗo ɗum." Nde giɗel liɓi ngol konngol tan, Mali wi, "Aan haali, hol nguurndam oon sohnaajo?" Ko ndeen giɗel haalani mo haala May, kono noon o yettanaaki mo wonde o fadi ko haa surngo May joofa, o ƴamtoya ɗum. Ɗum fof ko reentaare, reentaare makko waɗi noon, kono wonaa hulde walla yiɗde janfaade Mali. Mali Boy, nde tawnoo ko debbo keewɗo pinal, mo yiɗaa haljineede, mo yiɗaa haljinde hay gooto. O jaabii tan ko yo Geno suɓan en moƴƴere. Ɓaawo nde salminooɓe ɓe puɗɗii feɗɗude, waɗi beetawe gooto, Kummba neli yo giɗel ar toon, omo jogii e muuɗum haaju. Giɗel yetti, o wi, "Giɗeloyam, ko min noddu ma. Sikki alaa, en majjondirii ko juuti. Miin noon, aɗa waawi waɗde ko mettata mi, kono mi waawaa añde ma. Wuro e ladde ko aan njiimi, etee ko en neɗɗo gooto. Ko goonga ni, Mi winndiino ma ngam huñcude nden niɓɓere. Mbiɗa anndi ko min wonnoo e juumre, kono haadi Geno artiriima, ɓurata moƴƴude tan ko kaaltiden e kuccondiral. Kummba joofnaani, tawi ɓernde muɗum moni, hiwti bojji. Giɗel wi, "Deede, woto way. Haala maaɗa ka ina mawni e am. Muusnoomi tan ko paljondiral meɗen. Kono mi meeɗaani miijaade aɗa añi mi. Mbeɗa yenanaa ko juumre tan wonnoo. Jooni kay, mi ñaagimaama yaafuya ngam ko muusnumi ɓernde maaɗa ko. Sikki alaa, ka mawniraaɗo mo njiɗmi, etee hay dewgal am e Mali Booyi ko aan saabii, ko aan naanni mo galle men, haa ngoowka e giɗgol joli e ɓerɗe amen. Ko ngaal jotondiral jibini hannde ngal dewgal. Mbiyanmi tan ko yaa yenane, ko Mali mo nganndunoɗaa hanki o woni ɗo haa hannde." Caggal nden yeewtere, kamɓe kala ɓe ngontidi ɗoon e jamma jam e henndu ɓuuɓndu. Giɗel Mali woni e wuro mumen lebbi tati, o ɗanniri faade Farayse. Nde wari haa Ndakaaru, o yehi leegal Pikin ngam ƴeewndoyaade galle mo sonnoo. O resndi koolaaɗo makko keedantonooɗo mo e kasdi. O tawri galle o, kono miijo makko meeɗaani addirde. Giɗel naat galle tan, ronki yiide mo anndondiri. O laaɓndi, "Holto Sayku Ba woni?" Muxtaar Caam giddiri noon happi yande e makko. "Miin, mi yiɗaa haalaneede haala Sayku Ba, oon gujjo denndinoowo yimɓe. Miin kay, mi anndi wonaa jaŋde woni nuunɗal. Kaaw, mbiɗa mooli e Geno, yaltu gallam. Walla, so tawii ko aan e Sayku ɗiɗo ngollotto, mi nawma to laamu, ñaaweɗen." Giɗel wi, "Njaafoɗaa. Tiinno haalanam ka haala ko yiɗi wiyde." Muxtaar heɓɓitii wi, "Fodde lebbi tati hannde, gitam pawaaki e Sayku. Etee ko kanko yeeyimi ɗee galle, miliyoŋaaji 4. Mi tinaani tan haa ɗee balɗe, haa Ceerno Tammel ari ɗo, ina jogii ɗereeji, o wi kanko soodi galle ɗe miliyoŋaaji 4 e 100 ujunere. Jooni haala amen yettiima laamu. Sayku dogi, naati e ladde." Giɗel heppi ko joofnata, yaltini ɗereeji e sonkoƴere woni wakande muɗum, wi, "Jooni kay, alaa ko kaalaton. Ka haala yottaaki on tawo. O galle ko min soodi, kadi mahi, kanko o wonnoo tan ko desndaaɗo." Giɗel deƴƴi ko juuti, yiili hoore, saɓɓiti, wi, "Min dey, mi yenanaama, ndeke moƴƴuru alaa e baaɗi. Yette Ba, ndeke heedi ɗum e nguyka tan, ko waasde feewnitaade. Sayku noon, maa taw miijaaki jiytondiral amen e aduna. Jooni kam, kala e mon jiiɗo mo, yo waɗ feere no heɓiri jawdi muɗum, nganndon o waawaa fanndinande gooto e mon o galle. Hay so mi yiyaaka janngo, galle o ina jogii haalooɓe. Jooni mi haalataa hay batte, ngati ko e hoore makko o bonnani, ngati ko hoore makko o bonnani." Giɗel Mali waɗi peeje kala, kono ronki yindirde e Sayku. Geno waɗi kikiiɗe gooto, Sayku ari boowal laaɗe ina duusa sehil muɗum, hawri ko ñande heen Giɗel ɗannitoo faade Farayse. Nde Sayku leƴƴii mo tan, soorni, ɗo woɗɗaani, ina ndaara mo. Haa o ardi e duusooɓe makko to keppandal haandirde duuso. E ngaan saanga, tawi heddii e diwgol laana ko hojomaaji. Sayku fadi, haa o lonjoyi ɗo aaɓnotaako rutteede, yalti, ñekkikini faade e makko ina eewnoo, "Ooy Giɗel!" Giɗel yeeƴi, gite makko pawi e Sayku, o wi, "Mi nootimaama Seydi Ba. Jooni kay, haadi aɗa jogii ñiiɓirdam, mbiɗa fadi tan ɓataake maaɗa, ñiiɓirde maaɗa laaɓnde." Giɗel Mali jooɗii e nder laana ka, haa o feewniti. Ñabbe e njaram ɓadina, kono alaa heen ko memi, ngati ko cekanɗo baaba o, haa o ɗeɓi feɗɗitaade. Giɗel Mali ardii e ɗeen mette haa to suudu muɗum Foyre. Omo e haɓɓitde kaake makko, noddirgel makko saaƴi, tawi ko Maybal noddi, oon wi, "Mi noddii ɗoon laabi ɗiɗi, tawi a yottaaki." Ko nde Giɗel Mali haaldi e May, ɓernde mum jiggi mbelemma, haa o yejjiti mette ɗe o ummodinoo Ndakaaru ngam jamfa Sayku ka. Yehi haa janngo muɗum, May e sukaaɓe mayɓe ngari Foyre maɓɓe. Ngari Foyre maɓɓe, ngaddani mo hiraande moƴƴere. Nde tawnoo gartal Giɗel hawri ko e May joofni surngo muɗum, Giɗel yii mo tan, ɓernde muɗum awi. E ngol kam, mi sikkaani so ma wood gadiiɗo mi yettinde ƴamal. E baynondiral maɓɓe, Giɗel wi, "So mi fooftiima, ma mi ar hiirande on." Ɓe mbaynondiri e nden fodoore, tawi gooto kala koko teddi e muɗum, addude haala dewgal, kono to ɓernde mum ina reerɗi e destondiral haa heppani goɗɗo o e kaalgol. Giɗel Mali noon, nde tawnoo ko neɗɗo paamɗo aduna no feewi, omo etoo maslondirde e yimɓe heewɓe. Leydi Farayse ina heewi pelle, ninkile, pelle leyɗe, gure, kinɗe, leƴƴi, seernaaɓe, renndo e jokkere enɗam. Kono kala ɗo jooɗdii e neɗɗo wootere e ɗeen pelle, eɓe mbaawi yeewtidde tawa duko waɗaani. Giɗel ko juulɗo labaaɗo, tawateeɗo kala ɗo moƴƴere jooɗanaa, kadi ko ngenndiyanke juumtuɗo miijooji, heewi ko itti yoga e yimɓe juumɓe, juume. Tawa ɓeen ko ronkunooɓe anndude faandaare daraniiɓe ɓamtaare ngenndiiji Afrik e ɗemɗe mum. Yimɓe heewɓe ɓe paamaani ene ñiŋa mo. Neɗɗo yo won juulɗo walla wona keefeero. Kono kala kumpitiiɗo ndernderi wonde juulɗo, tawa famɗinaani leñol mum, yeebaaki pinal mum e geɗe ɗe yonta muɗum naamndi, ko ɗum waɗi o woni neɗɗo tampuɗo e nguurndam. Kala nde o miijii maayanɓe diine walla ndimaagu mumen, kala ko gollotonoo o yawat, o ɓeyda tinnaare makko. Caggal balɗe jeetati, Giɗel yehi to ceerseero muɗum, o aarndii mo e haala Isma. Oon wi, "Deede, so tawii ko goonga, hannde mi yiɗaa siftineede haala oon. Ngati neɗɗo ko maa tiiɗe e hoore mum nde fasnoo goɗɗo. Mo kaalɗaa o, ko neɗɗaagal muɗum woni ko timmaani." Giɗel wi, "On hankadi on mbaawaa seerde haa laaɓa, ngati barke feeñii hakkunde mooɗon." May heɓɓitii wi, "Deede, woto sikku yimɓe ɓe kala mbay kono maaɗa ni. Aan en ceerii fodde duuɓi, etee mi sikku caɗeele keewii heen, kono ɗum haɗaanii ma heddaade e neɗɗaagal maaɗa. Aduna kala ina anndi, hay so hannde kawritɗen, a hersataa, ngati a soofnaani ceergal ngal." Giɗel heɓɓitii wi, "May, miin kay mbiɗa yiɗi kawriten, kono ceergal men ngal ko jottingal laamu. Jooni ko ɗum woni ko miijotoomi." May heɓɓitii wi, "Ceergal men ko min yottinnoo ɗum laamu. So tawii tan a fellitii duttondiral men, laamu kam wiyata yimɓe kawritta." Ɓaawo ndeen yeewtere, ko lewru fawi heen dewgal maɓɓe watta to juulɓe. Kamɓe ɗiɗo ɓe njaadi to nokkuuji keewɗi, haa ɗereeji dewgal ngal fof ndeftina laawol. Nde tawnoo duttondiral heewaani yiyeede e nder leydi Farayse, yimɓe heewɓe kaali heen miijooji ceerɗi. Woodi wiiɓe, "May, sinno ko joom gacce, o fotaani hannde wuurtude hay ñalawma gooto. Hay gooto meeɗaani miijaade ma tampere heɓ mo haa o ruttondira e Giɗel." Won kadi wiiɓe, "May kay waɗi ko moƴƴi, ngati o artondirii e joom galle makko, ɓe kuufa ɓesngu maɓɓe. O debbo kay ko poɗɗo yetteede, jaareede, ngati woni neɗɗaagal ko salaade hofeede. Tawa noon ina anndi ko woni nafoore mum. May teeli e galle ko juuti, kono hay gooto yiiraani mo ko boni. Jooni toratee tan ko yo Geno moƴƴin battane maɓɓe." Won woɗɓe mbi, "O gorko wondi ko ma raw, alaa ngilngu ɓernde. Debbo hoynu ma e hakkunde fasɓe ma, yaha ɓiroya haa natta weleede, arta tan mbiya ko aan ɓuri yiɗde. So tawii ko goonga, May kam ceerno mum fuuntaani ɗum." Heddiiɓe ɓe mbi, "Kala kaawaaɗo desondiral Giɗel e May, tawata ko waasde anndude kamɓe ɗiɗo kala. Ceergal maɓɓe ngal ko sikkeeji tan e hoddiro wonnoo, kono wonaa ngañgu. Ko ɗum waɗi, hay ko ɓe ceernoo ko, teddungal meeɗaani iwde hakkunde maɓɓe. Kamɓe ɗiɗo kala, ɓe tiinniima e waasde konngolinde. Kono kadi, mo Giɗel ɓamti to Fuuta o waɗi heen faayiida e tinnaare muɗum kaattude. Ko goonga ni, yimɓe heewɓe ina nganndirnoo Mali Boy neɗɗaagal e yiɗde Giɗel gilli gooŋɗuɗi. Kono noon, ko ɗeen caɗeele ɓeydi yimɓe ɓe anndude giɗgol makko e neɗɗaagal makko. Giɗel kadi anndaama ko joom fimde e hakkille jaajɗo. Caggal kawrital maɓɓe, ɓe ngondidi e galle gooto hitaande. Caggal muɗum, ɓe kebli yaadude e sukaaɓe maɓɓe faade Afrik. Nde ɗum nana Fuuta, gooto kala sikki ko koyɗol. Nde ɓe njotti Ndakaaru, ɓe kasi ko werla haa damar galle maɓɓe. Yimɓe ndiiri, ngari jaɓɓaade. May Baal maɓɓi, Mali Boy maɓɓi e May Baal. Kumba maɓɓi e maɓɓe. ɓe ngoni e jaɓɓondirde, ngonɗam njurum woni e tellaade.